الرجيم. Naam. Suuratul Maa'uun. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Naam. Makkiyatun aw madaniyatun. Naam. Wiyaama ko Makka nde jippii, won wiiɓe ko Madiina. Naam. Aw nisfuhaa, walla heen feccere ko Makka. Naam. Wa nisfuhaa, feccere heddiinde nde ko Madiina. Naam. Aayeeje ɗe ko jeegom walla jeeɗiɗi. Naam. Bismillaahi, en mballinoriima innde Allah. Naam. Arrahmaani. Naam. Joom yurmeende heewnde huuɓtidinde juulɓe e heefereeɓe ga aduna ga. Naam. Arrahiim. Ko joom yurmeende heewnde heeriinde, ɗum ko juulɓe njeyi, ɗum ko laakara. Naam. Allah wii, ara'ayta. Naam. Habram an Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Alladhi on. Naam. Saay saay. Yukazzibu biddiini, mo ene fenna ñalawma njoɓdi. Naam. Mo ene fenna ñalawma hasboore. Naam. Hal araftahu? Naam. So tawii aɗa anndi mo. Naam. In lam ta'rifhu, so a anndaa mo. Naam. Fa zaalika, on ɗon. Naam. Alladhi, ko on, yadu'ul yatiima. Naam. Mo ene yerƴa alyatiimu so tawii arii naamndaade haqqe mum. Naam. Alyatiimu ara e makko. Naam. Ene naamndoo haqqe mum. Naam. O yerƴa mo. Naam. So a anndaa ko on. Iyo. Ko wayno Abi Jahlin. Naam. Kaana wasiyyan ala yatiimin. Naam. Abu Jahli won alyatiimu mo wasiyanoo ɗum. Naam. Jinnaaɗo mum faye maayde. Naam. Ɓaldi mo ɓiyum. Naam. Wasiyii mo ɓiɗɗo o. Naam. Fa jaa'ahu uryaanan. Naam. Alyatiimu o are makko kanko Abu Jahlin. Naam. Ene heddii ɓanndu meeru, yas'aluhu min maali nafsihi. Naam. Ene naamndoo mo jawdi mum. Naam. Pour ene huutoro. Naam. Fa dafa'ahu, o yerƴi on alyatiimu. Naam. Wa yasihhu hamlul haqqi ala al-mirasi li annahum kanu la yarisuna an-nisa. Naam. Ene gasa kadi, tawa kadi ko donngal, naam, haqqi to bannge ndonu nde wonnoo kamɓe heefereeɓe. Naam. Ɓe njaɓataano ronnude rewɓe. Naam. Wala sibiyaani, ɓe njaɓataa ronnude cukalon. Naam. Wa yaquluuna. Naam. Ɓe mbiyata, innama yajuuzu, innama yahuuzul maala. Naam. Man yad'anu bil sinaa'i, ko jahoowo ne haɓee ko on foti jogaade jawdi. Naam. Mo alaa, mo haɓetaake, on, naam, alaa ko waɗata jawdi. Iyo. Wa quri'a noon shuzuuzan, ene janngiree to, kono ko selde noon. Naam. Bit takhfiif, ene wiyee yadu'ul yatiim. Naam. Ene wiyee noon, kono ko shuzuuz. Naam. Mo ene nodda alyatiimu, naam, liggina ɗum, so tawii en mbii noon. Naam. Mo ene nodda alyatiimu haa daro. Naam. Wanna ɗum ko muusi. Naam. Liggina ɗum liggey muusɗo. Naam. Woni en nder tarawal force. Naam. Liggina ɗum ko boni. Iyo. On baɗoowo noon, saɗa anndi on. Naam. Allah noon wii, so a anndaa mi sifano maa mo. Naam. On ko yadu'ul yatiima, mo ene yerƴa alyatiimu. Naam. Te wala yahuddu, o hirjintaa hoore makko. Naam. O hirjintaa goɗɗo mo wonaa kanko. Naam. Ala ta'aamil miskiini, e ñamminde miskiino. Naam. O ñammintaa. Naam. O hirjintaa kadi ñamminoowo yo ñammin. Naam. Baɗoowo noon o. Naam. Ko on woni mo haalantu ma. Iyo. Ko wayno Walid ibn al-Mughirata, naam, walla Aas ibn Wa'il. Naam. Aaya o jippi ko e ɓeeɗo. Naam. Woni nazalat fi Aas ibn Wa'il. Naam. Awil Walid ibn al-Mughirata. Naam. Won wiiɓe aaya o jippi ko e Aas ibn Wa'il. Naam. Won wiiɓe jippi ko e Walid ibn al-Mughirata. Naam. Won wiiɓe jippi ko e Abdullah ibn Salul. Naam. Kala baaɗo no ɓe mbayni tan naati heen kam. Naam. Qur'aana kam yahat tan haa ɗum. Iyo. Fa waylun. Naam. Konngol lepte. Naam. Walla caangol ene to jahannama. Naam. Lil musalliina, woodani juulooɓe. Naam. Ko juulooɓe noon, ko caangol jahannama ngol woodani. Naam. Alladina, no ɓeen, hum. Naam. Ɓe ngannduɗaa kañum en, an salatihim, ga juulde mumen, saahuuna, ko welsintooɓe. Naam. Yuakhirunaha an awqatiha. Naam. Ene neenna juulde nde. Naam. Ga waktuuji mum, wala yaf'aluna ba'da dhalika, te kadi heen saaji heɗe ngoppa. Naam. Ɓe njoɓataa. Naam. Ko ɓeen caangol jahannama. Naam. Woodani. Naam. Ko juuloowo. Naam. Mo juulde nde alaa e mum batte. Naam. Wondaaka. Naam. Ko on ngol ɗo caangol woodani. Naam. Walla juuloowo. Naam. Jeeñintooɗo juulde mum. Naam. Ngol ɗo caangol. Naam. Ko oɗo woodani. Naam. Caangol jahannama. Nan toon. Naam. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi. Naam. Caangol ngol. Naam. So tawii neɗɗo o weddaama e maggol. Naam. O adoto wukkitde fof. Naam. O walƴata ko ko adii muynude yumma ko. Naam. Ko adinoo muynude yumma ko o moɗi ko. Naam. Ɗum atto yaltude. Naam. Heddi ko mi haalta. Ko wottinoo hanki en hecci hanki ɗum kam. Naam. Kam naata min saka yalta. Naam. Ngol caangol noon woodani juulooɓe. Naam. Alladina no ɓeen. Naam. Saahuuna ɓe ngannduɗaa ɓe ene mbelsindo an salatihim ka julde mumen. Naam. Alladina no ɓeen. Naam. Yura'uhum. Naam. Ɓeen ɓe ngannduɗaa kañum en yura'uuna ɓe ene njeengino. Naam. To bannge juulde, so tawii ene njuula, so yimɓe ɓe njii njuula. Naam. So heddiima kañum en tan njuulata. Naam. Wa yamna'uuna. Naam. Ɓe ene kaɗa alma'uuna mballowon. Naam. Ko wayno luɓam mesalal mbiyaa mi luɓaani. Naam. Luɓam jammbere mbiyaa mi luɓaani. Naam. Luɓam barme mbiyaa mi luɓaani. Naam. Luɓam bool walla lahal mi luɓaani. Naam. Ɓeen. Naam. Ngol ɗo caangol jahannama. Naam. Woodani ɓe. Yo. Sa nani luɓam noon. Naam. Ko luɓeteeɗo artira. Naam. Wa amma luɓeteeɗo bonna, on luɓetaake. Naam. Wona on. Yo. Ko luɓeteeɗo so tawii luɓaama ne artira. Naam. Luɓetee noon. Sa nani luɓetee. Naam. Koko artirtee. Yo. Kala ko artirtaake luɓetaake. Naam. Jeyngol luɓetaake. Naam. Luɓam almet alaa. Naam. Luɓam almet. Naam. Alaa neɗɗo luɓata ko almet. Naam. Faami? Naam. Neɗɗo luɓataako. Naam. Luɓam ndiyam alaa. Naam. Luɓam almet alaa. Naam. Luɓetee. Naam. Koko artirtee. Naam. Ko wayno jammere luɓam mi jabbira. Naam. Mi soppira mi artiran ma. Naam. Luɓam jindaangu mi jabbira mi artiran ma. Naam. Luɓam jalo mi remira mi artiran ma. Naam. Kono kala ko luɓorɗaa usto ɗum luɓetaake wiyetee ko rokkam. Naam. A faami ɗon de? Eyyo. Suuratul Kawsara. Naam. O wi. Naam. Ruwiya an Ibnu Abbasin. Naam. Gorko gooto ne wiya Abdullah ibnu Abbas. Naam. Qala kunna na'uddu al-ma'una ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Min laatinooma e min limtanno. Naam. E zamaanu Nelaaɗo Allah. Naam. E min kaalanno ma'una. Naam. Ariyata dalwi. Naam. Ko wayno luɓagol. Naam. Baagal en. Naam. Wal idri luɓagol barme en. Naam. Eyyo. Naam. Min mbaɗanno. Eyyo. Wa qila wiyaama ala. Naam. Ma'una ko azzakat, ko calotooɗo tottude asaka. Naam. Wa qila huwa ma la yahillu man'uhu, ko ngannduɗaa dagotaako haɗde ɗum, ɗum wiyetee ma'un. Naam. Mislul ma'i wal milhi wan nari, ko wayno ndiyam en, lamɗam en, jeyngol en. Naam. Ɗum wiyetee. Naam. Faami ɗon de? Naam. O wi oɗo aaye. Naam. Zajrun anil bukhli bi hadhihi al ashya'i al qalilati al haqirati. Naam. Oɗo aaye. Ko ari gufde. Naam. Ko haɗooɓe ɗee ɗoo geɗe pamɗuɗe ɗe ngannduɗaa ko koyɗe. Naam. Fa innal bukhla biha fi nihayatil bukhli. Naam. Nde wonnoo ɗum ɗo ɗawde ɗum. Naam. Ko kaaɗtudi wonde ɗawoowo. Naam. Haɗi ɗee ɗoo geɗe kam. Naam. Ɗum tagi ulama on mbi yustahabbu an yastaksira rajul. Naam. Fi baytihi. Naam. Eywa, ene yiɗaa gorko. Naam. Sooda ɗee ɗoo geɗe keewɗe hebbina e galle mum. Naam. Ma yuhtaju ilayhi. Naam. Al jiranu ko hoddiiɓe ne katojina heen. Naam. Eyi, o yu'irahum. Naam. O luɓa. Yo. Mbele kanko no wooda ko ɓuri ɗo? Naam. Suratul Kawsar. Naam. Makkiyatun aw madaniyatun. Naam. Salaasu ayatin, aayeeje ɗe ko tati. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Allah wi inna no minen. Naam. A'taynaka. Naam. Min ndokkima a Muhammadu al Kawsar. Naam. Caangol wiyetee ni. Naam. Woni sababu aaya o jippaade. Naam. Wiyaama aaya o jippi ko e gorko gooto ne wiya a nani? Naam. Ne wiya Aas ibn Wa'il. Naam. Noon gorko o wiyetee. Naam. Wa huwa anna al-Aas ibn Wa'il. Naam. As-Sahmi. Oɗo gorko. Naam. Talaqa ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fil masjid. Naam. O meeɗino hawrude Nelaaɗo Allah ɗo juma Makka ɗo. Naam. Inda baabi Bani Sahmin. Naam. Damal gootal Bani Sahmin ɗo ndewata ɗo, omo darde makko ɗon. Naam. Fatahaddasa, ɓe njeewtidi. Naam. Wa nasun min sanadidi Qurayshin julusun fil masjidi. Naam. Yimɓe mawɓe gay kokkolli ɗi. Naam. Makkanaaɓe heefereɓe ɓe. Naam. Ɓe njooɗi to ɓuuɓri juma ɗo. Naam. Falamma dakhala al-Aasu. Naam. Nde Aasi naati, tawi ɓe ɗon. Naam. Qalu lahu, man alladhi kunta tatahaddathu ma'ahu? Naam. Holi on mo kaaldannoɗaa o, holi on? Naam. Fa qala, dhalika al-abtar, o wi ko oya. Naam. Kiitaaɗo o. Naam. Ko kiitaaɗo o kaaldannoɗaa. Naam. Woni sababu wiide mo noon Nelaaɗo Allah noon. Naam. Ko ɓiyum ne maayi ne wiye Al-Qasum. Naam. Allah noon. Naam. Kañum ne ene. Naam. Ene haalana ɓe. Naam. Ko jogori lomtinande Nelaaɗo Allah ko ɓuri Al-Qasum. Naam. Ala kullin. Naam. Caangol ko nanata aljanna. Naam. Ngol wiyetee Kawsara. Eyyo. Kawsar. Naam. Wa naharun fil jannati hafatahu min az-zahabi wa majrahu ala ad-durri wal yawaqit. Naam. O wi caangol Kawsar. Naam. Powle ɗe. Naam. Powle kaŋŋe. Naam. Dogata koye rigoluuji kaŋŋe. Naam. Leydi ndi ɓuri uurde e lati. Naam. Ndiyam ɗam ɓuri welde e njuumri. Naam. Ndiyam ɗam ɓuri ranwude e galas. Naam. Ko ɗum wiyetee Kawsar. Eyyo. Ala kullin, naam. Kawsara ne heewi jeese. Naam. O wi, naam. Waɗiino sahaa gooto. Naam. Kanko Anas, o wi, bayna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin. Naam. Waɗi gooto e ñalawmaaji Nelaa sallallahu alaihi wasallam. Naam. Bayna awhurina id ughfiya. Naam. Nelaa sallallahu alaihi wasallam waɗiino ñalawma gooto ɗo jeese amen, o wayno mofƴiiɗo seeɗa ni. Naam. Summa rafa'a ra'sahu, o ɓamti hoore makko, mutabassiman, o woni e moosde. Naam. Fa qulna ma adhakaka ya Rasulallah? Naam. Min mbi ko jalnuma, ko jalata? Naam. Qala unzilat alayya anifan suratun. Naam. O wi simoore wootere jippinaama yam, o janngi noon, inna a'taynaka al-kawthar, haa yetti huwa al-abtar. Naam. Qala, kanko Rasulu o wi, atadruna mal kawtharu, oɗon nganndi ko wiyetee Kawthar? Naam. Qulna Allahu wa rasuluhu a'lamu, min mbi Allah e Nelaaɗo mum ɓuri anndude. Naam. Qala fa innahu naharun wa'adanihi rabbi azza wa jalla. Naam. O wi ko caangol gootol. Naam. Ngol joomam tedduɗo mawɗo o fodani mi. Naam. Alayhi khayrun kathirun. Naam. Moƴƴere heewle ene caangol he. Naam. Wa huwa hawdun taridu alayhi ummati yawma al-qiyamati. Naam. Ko caangol gootol leñol am ngol ene jola heen ñande darnga. Naam. Aniyatuhu. Naam. Adadu nujumi samai, gellukeeje ɗe. Naam. Ko limoore. Naam. Koode asamaan no foti ni. Naam. Jiyano wooda jiyaaɗo Allah ari. Naam. Haɗe yarde heen. Naam. Mi wona wiide, ya Rabbi, innahu min ummati, o ko e leñol am jeya. Naam. Wa yaqulu ma tadri ma ahdasa ba'daka, holko on anndintuma ko waɗi caggal ma? Naam. A faami ɗon de? Iyo. Wa warada fi sifatil hawdi. Naam. Ahadisun minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Hadiseeje keewɗe njoli e sifaaji, masalan, weendu ndu. Naam. Ene heen konngol Nela sallallahu alayhi wa sallam o wi. Naam. Hawdi masiratu sahrin. Naam. Weedam ndu. Naam. Yahante ko fodde lewru. Naam. Ma'uhu abyadu min al-labani. Naam. Ndiyam ɗam ɓuri ranwude e kosam. Naam. Wa rihuhu atyabu min al-miski. Naam. Ɓunndu ndiyam ɗam ɓuri uurde e lati. Naam. Wa kizanuhu ka nujumi samai, koppuuje ɓetirteeɗe ɗe. Naam. Foti kono koode asamaan ni. Naam. Man saraba minhu. Naam. Lam yazma abadan, kala heen jarɗo heen. Naam. Wonta ɗum ɗo, yo Allah yarnu en heen. Amin. Wonde weɗi yarde de. Bisimillahi, ɗum woni Allah wi, inna no minen. Naam. A'taynaka, min tottiima an Muhammadu al-Kawthar. Naam. Weendu wiyetee ni. Naam. Ɗum noon, fa salli. Naam. Juulan li rabbika, wonande joome. Naam. Eyo, juulde iidi. Naam. Iidi. Naam. Wiyama ko taske. Eyyo. Wanhar, boro. Naam. Inna shani'aka. Naam. Ay baɗɗo ko mettuma o. Naam. Kono tikkinɗo mo o. Naam. Wal abtaru, o woni taƴaaɗo moƴƴere. Naam. O woni taƴaaɗo kala moƴƴere. Naam. O wonta tan ko yalte mum. Naam. Noon Allah wi. Naam. Noon taƴaaɗo, so Allah wi neɗɗo ko taƴaaɗo moƴƴere. Naam. On dañata. Naam. Faami ɗon de. Naam. A faami ɗon. Naam. Ɗum woni inna shani'aka huwal abtar. Naam. O wi li anna an-nasa yakhrujuna min quburihim adasha. Naam. Udasha. Naam. Fa yasrubuna minhu sharbatan la yazma'una ba'daha abadan. Naam. O wi so tawi yimɓe ɓe ngummitiima ñande yawmal qiyamati, ndariima. Naam. Gooto heen fof womnete e weendu he. Naam. So yari heen. Naam. O wonta ɗum ɗo hankandi haa alaa ɗo haaɗi. Naam. Ruwiya an Ibni Abbas. Naam. Gorko gooto wi Abdullah ibn Abbas, o wi annahu sa'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O wi o naamndinooma Nelaaɗo Allah anil wuqufi bayna yaday rabbil alamina. Naam. Daragol yeeso Allah. Naam. Hal fihi ma'un, mbele ndiyam nan toon walla alaa toon? Naam. Qaala, wi, ey, aha kay. Naam. Walladhi nafsi biyadihi. Naam. Mi woondiri mo fittaanam woni e juuɗe mum. Naam. Inna fiha la ma'un, ene toon ndiyam. Naam. Ndiyam nan toon. Naam. Inna fihi la ma'an. Naam. Ene toon ndiyam. Naam. Wa inna awliya Allahi la yariduna hiyadal anbiya'i. Naam. Jiyaaɓe Allah ɓe eɓe njola e beeri annabaaɓe. Naam. Wa yab'asu Allahu ta'ala 70,000 malakin. Naam. Allah nela 70,000 maleyka. Naam. Bi aydihim asan min narin, gooto heen fof no jogii ɓoolde, ɓoolde nde ko ɓoolde jeyngol. Naam. Yazuduna al-kuffara an hiyadil anbiya, ɓe ndidda heeferɓe ɓe ga beeli ɗi. Naam. Wa hadha tardu la yakunu ba'da sirati, ngol ɗo diddugol waawata wonde caggal sirati. Naam. Li annahu la yaslimu min as-sirati illa al-mu'minuna. Naam. Sabu hisata e sirati so wonaa juulɗo. Naam. Ndeke fala wujuda lil kuffari hunaka. Naam. Tawde siraaɗi. Naam. Hankanti way kono ko hankan ko laawol tan. Naam. Siraaɗi ko laawol, ko, naam, fewde aljanna. Naam. Sa tacci tan ko aljanna, sa taccani ko jeyngol faaɗa. Naam. Ndeke ngol ɗo jargol, naam, wonata koko adii. Naam. Koko adii siraaɗi. Eyyo. Kala taccuɗo siraaɗi tan ko aljanna fayi. Naam. Donc ɗo yaade fof ko jeyngol mancinto. Naam. Ndeke wadde heefereɓe ɓe, naam, tawetaake ngol ɗo jargol wona. Naam. So tawi ko siraaɗi, caggal siraaɗi wonno, naam, ɓe tawetaake. Naam. Ndeke ɓe tawetee ko ga. Naam. E yeeso Allah ga, ko yimɓe ndarii ɗo, ko ɗon ndiyam addetee. Naam. Yimɓe ɓe njara. Naam. E kala jarɗo noon wonta ɗum. Naam. Yo Allah yarnu en e ɗum. Amiin. Ɗum woni wanhar boro. Naam. Inna shani'aka huwal abtar. Naam. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ñande heen wiyaama, ñande heen. Naam. O boriima. Naam. Ko ɓuri laaɓtude, naam, jawdi makko ñande hajjatul wida'i. Naam. Subaka Mina o. Naam. O boriima ɗon gelooɗi 100. Naam. Heen 70 ko junngo makko teddungo o hirsiri. Naam. 30 keddiiɗi ko Seydina Ali hirsi. Naam. Faami ɗon de? Naam. O wi, "Inna shani'aka huwal abtar." Naam. O ɗo noon? Naam. Kanko o ɗo As ibn Wa'il. Naam. Batara. O wi kanko wino batara Muhammad. Naam. Rasulu sallallahu alaihi wasallam taƴi hankanti. Naam. Ala caggal mo ene darano ɗum. Naam. Ay ɗiɗi ɗigo mo daño ko jehi. Naam. Gasi. Allah wi, "Ala inna shani'aka huwal abtar." Naam. Wona an ko kanko. Naam. Ko kanko taƴi. Naam. Ala kayno jogii ɓesngu. Naam. Ha heewi. Hay gooto ɓuraani mo leñol keewngol. Naam. Hay gooto. Wiyaama noon ko oɗo Qasum woni arwande ɓiɓɓe makko, hay so koye luural kam, ko noon kam woni ko wiya. Naam. Ko luural noon. Naam. Kono wiɗo ko kanko woni ko Zeynab. Naam. Ane luural. Naam. Ko woni heen goonga ko Allah. Naam. Wiyaama noon o wuuri duuɓi 2. Naam. Won wiɗo ko lebbi 17. Naam. Won wiɗo kadi o wattino waɗɗaade. Naam. Kono alaa kulli ko o maayi ko gila nelaaɗo nelaaka. Naam. Huwa awwalu man mata min awladihi sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo ari woni garwaniijo. Naam. Ɓesngu makko maayɗo. Naam. Ko o. Ɓiɓɓe makko worɓe ko tato. Naam. Alqasum wa Abdullahi. Naam. On wiyetee, on waccirtee Ɗayibu. Naam. Mo wiyee kadi Ɗahiru. Naam. Mo jogii ɓiɗɗo gorko ene wiyee Ibrahima. Naam. Zeynabu. Naam. E Ruqayyatu. Naam. E Fatimatu e Ummu Kalhum. Naam. Ɓee ɗoo ngoni ɓiɓɓe makko kanko Rasulu. Naam. Wa kulluhum min Khadija. Naam. Kamɓe fof koye Khadija ɓe ngummi. Naam. Illa Ibrahima, so wonaa Ibrahima. Naam. Ibrahima koye Mariya. Naam. Wa matu jami'an fi hayatihi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kamɓe fof ɓe maayi koye nguurndam Nelaaɗo Allah, so wonaa Fatima. Naam. O no wuuri caggal makko seeɗa. Naam. Lebbi 6. Abdin. Naam. Bismillahi, Suratul Kafiruna. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Naam. Makkiyatun aw madaniyatun. Naam. Aaye ɗe ko joyi walla jeegom. Naam. Won wiiɓe noon. Naam. O wi wa warada. Naam. Fi fadliha, joli e ɓure nde ɗo simoore. Naam. Ahadisun, hadiseeje, minha annaha ta'dilu sulusul Qur'ani. Naam. Wiyaama, ana sulusal Qur'ani, wiyaama simoore nde. Naam. Ende fotondira e tataɓal Qur'aana. Naam. Qur'aana waɗan pecce tati. Naam. Kayre wootere sa janngi nde, ne wayno a janngi heen feccere. Naam. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ene heen konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ta'dilu rub al Qur'ani, qul ya ayyuhal kafiruna. Naam. Ene fotondira kadi e nayaɓal Qur'aana. Naam. Wa minha anna rajulan qala linnabi sallallahu alayhi wa sallam awsini. Naam. Gorko gooto meeɗiino arde e Nelaaɗo, o wi, "Wasiyo mi." Naam. Fa qala, "Iqra inda manamika." So tawi aɗa ɗaano, naam, janngu qul ya ayyuhal kafiruna. Naam. Fa innaha bara'atun min ash-shirk. Naam. Nde ɗo simoore ene danda neɗɗo e keefeeru. Naam. Bismillahi. Naam. O wi heefereɓe, naam, ngarino e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Biyeteeɗo Walid ibn al-Mughirata. Naam. E As ibn Wa'il. Naam. E Aswad ibn Muttalib. Naam. E Umayyata ibn Khalaf. Naam. Laqaw Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe kawrino e Nelaaɗo. Naam. Qalu ya Muhammad. Naam. Halumma fal ta'bud ma na'bud. Naam. Wa na'budu ma ta'bud. Naam. Wa nashtariku nahnu. Naam. Wa anta fi amrina kullihi. Naam. Ɓe mbi mo, naam, ngara ndewa ko min ndewata ko. Naam. Minen ne min ndewa ko ndewata ko. Naam. Ndenden. Naam. Mbaɗen no komren peccen ni tan. Naam. Fa in kana alladhi ji'ta bihi khayran. Naam. Mimma bi aydina kunna qad ashraknaka. Naam. Fihi, so tawi ko ngadduɗa ko. Naam. Ɓuri moƴƴude e ko min jogii ko. Naam. Ene wayno min ndenda e ma e ko mbaɗɗa ko. Naam. Min ngolla ɗum kadi ndenden. Naam. Ko min nanga heen geɗal amen haa timma. Naam. Wa in kana alladhi bi aydina khayran mimma bi yadika. Naam. Kunta qad ashraktana fi amrina wa akhadta bi hazzika minhu. Naam. Wa so tawi ko ko min jogii ko ɓuri moƴƴude e ko jogiɗa ko an Muhammadu. Naam. Eywa, ene wayno ndenda e amen. Naam. Eywa, ƴetta heen geɗal ma timmungal. Naam. Allah no jippini aaya o. Naam. Ene wiya ɓe ɗum ko bolle puyɗe wona goonga. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Qul wi ya ayyuhal kafiruna. Naam. Ehe moɗon heefereɓe. Naam. La a'budu, min mi rewata. Naam. Jooni ma ta'buduna ko ndewaton ko. Naam. Ndewaton ko jaleŋeeji. Naam. Min mi rewata ɗum. Naam. Wala antum wonani onon. Naam. Abiduna oɗon ndewa. Naam. Ma a'budu ko ndewanmi ko. Naam. On ndewata jooni ko ndewanmi ko Allah. Naam. On ndewata on. Naam. Wala ana. Naam. Wonani min ne kadi abidun. Naam. Mboɗo jogori rewoyde ma abattum ko ndewaton ko. Naam. Wala antum wonani onon ne kadi. Naam. Abiduna oɗon jogori rewoyde. Naam. Ma a'budu ko ndewanmi ko. Naam. Allah andini kam wonde on jaɓata Allah onon ɓe. Naam. On jogorani jaɓde. Naam. Ɗum noon lakum diinukum. Naam. Woodani on keefeeru mon. Naam. Waliya diini. Naam. Min ne woodi noon diina mo hono l'islam. Naam. Jagge ko jogiɗon ko, mi jagga ko jogiimi ko. Naam. Kasi. Eyyo. Heddi ko tampine kam. Naam. On mbaɗata ko mbaɗanmi. Naam. Mi waɗata ko mbaɗton. Naam. On jogorani waɗde, mi jogorani waɗde. Naam. Ɗum noon njehee tan mi yaha. Naam. Suratun Nasri madaniyatun. Naam. Salaasu ayatin, aayeeje ɗe ko tati. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Nde ɗo simoore. Naam. Ndi jippi ko Madina. Naam. Wa tusamma. Naam. Suratu Tawdidi. Naam. Inde innire simoore Tawdidi mbayniigu. Naam. Lima fiha min ad-dilalati. Naam. Sabu ko woni heen to bannge tindinooje. Naam. Ala tawdidi dunya. Naam. E baynagol nelaaɗo Allah aduna. Naam. Wattafaqa sahabatu ala anna hadhihi sura. Naam. Dallat ala na'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sahabaɓe fof ene kawri. Naam. Nde ɗo simoore ene tindini ngullungu nelaaɗo Allah. Naam. Wa zalika li wujuhin minha annahum. Naam. Arafu zalika hina khadaba. Naam. Ɓe ngandiri ɗum nde o dari omo hubbina kanko nelaaɗo Allah. Naam. O wi, "Inna abdan khayyarahu Allahu ta'ala bayna dunya wa bayna liqa'ihi." Naam. Allah de, naam, won maccuɗo makko mo sumni geɗe ɗiɗi. Naam. Wuurdi ɗum e aduna haa yiɗe, haa nde yiɗi fof yaha. Naam. E o maayde ɗum jooni. Naam. Holko suɓi heen? Naam. Faktara liqa Allahi, kanko noon maccuɗo o, naam, o suɓi ko hawroyde e Allah. Naam. O suɓaaki e wuurde jooni. Naam. Fa qaala, nde o haali ngol konngol. Naam. Sayyiduna Abu Bakr wi, naam, fadaynaka bi anfusina wa amwalina wa abaina wa awladina. Naam. Min cottirma koye amen, min maaya keddoɗa. Naam. Jawɗeele amen njaha keddoɗa. Naam. Baabiraaɓe men njaha keddoɗa. Naam. Ɓiɓɓe amen njaha keddoɗa. Naam. Tawa. Naam. Wa minha, ene maale wonde simoore nde ari ko wullaade. Naam. Usulun nasri. Naam. Eywa, gasde. Naam. Masalan, ko wiyetee ballal. Naam. Wa dukhulun nasi fi diini. Naam. Yimɓe fof naata e diine. Naam. Afwajan. Naam. Dente, dente, caggal nde woni gootel, gootel ne ngarata. Naam. Haa mbatti arde. Naam. Ara jooni, neɗɗo ara jooni jaɓa Allah. Naam. Jooɗo fodde lebbi, lebbi, lebbi walla duuɓi. Naam. Goɗɗo kadi jaɓa Allah. Naam. Caggal ɗum noon watta waɗde dente mbatta arde. Naam. Sa yii ɗum tan, naam, anndu hankadi alhaali o koko woɗɗi. Naam. A faami ɗon de? Iyo. Naam. Wa minha annahu ta'ala amarahu bit tasbihi. Naam. Wal hamdi wal istighfar. Naam. Allah tabaraka wa ta'ala. Naam. O yamiri mo. Naam. Yo wattu wiide subhanallah. Naam. O yamiri mo yo wattu wiide alhamdulillah. Naam. O yamiri mo yo wattu wiide astaghfirullah. Naam. O biyannoɗo noon. Naam. Kono kadi yamiroore Allah yanti heen. Naam. Wastighalihi bi dhalika, soklirde ɗum. Naam. Yamna'uhu min istighalihi bi amri ummati. Naam. Allah noon hankadi haɗi mo. Naam. Soklirde alhaali hankadi winndere nde. Naam. Alhaali leñol makko ngol. Naam. Sohlaani. Naam. Hankadi gasi. Naam. Timmi. Fa kana hadha, anani. Naam. Kat tanbihi ala anna amra tablighi. Naam. Qad tamma. Naam. Ene wayno oɗo alhaali. Naam. Way kono findinde mo kanko geɗe makko woni koye timmude. Naam. Wa kamala, wa nani? Naam. Wa dhalika yaqtadi inqida al ajal. Naam. Idh law baqa ba'da dhalika lakana kal ma'zuri, so tawi Lajal ngal ne heddino. Naam. Tawde Allah wi hoto sohlir yimɓe ɓe. Naam. Hoto sohlir hankadi geɗe ɗe. Naam. Way kono ko fallaaɗo ni. Naam. Ɗum noon tagota. Ndeke wadde ko geɗe makko gasi. Naam. Wona folleede. Naam. Ko folletaake. Naam. Diine makko o. Naam. E nelal makko ngal. Naam. Ene heddi ha yawmal qiyama. Naam. Denndaangal lomtinɓe fof. Naam. Kanko tan lomti. Naam. Bismillahi. Naam. Allah wi bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Ida jaa nasrullahi. Naam. So tawi ari ballal Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e dow añɓe mum. Naam. Wal fathu. Naam. Fathu Makkata yonti. Naam. Tawde so ɗon njahanno on cuuɗotono. Naam. On mbatti waasde suuɗaade. Naam. On njehi haa to nder wuro. Naam. On mbaɗi toon ko weli on. Naam. Wa ra'ayta an-naasa, a watti yiide yimɓe ɓe. Naam. A watti yiide yimɓe ɓe yadkhuluuna. Naam. Eɓe naata fi diinillahi, e diine Allah. Naam. A watti yiide. Naam. Eɓe naata e diine Allah e afwaajan, dente dente. Naam. Caggal eɓe naatiranno gooto gooto. Naam. Eɓe naatiranno gooto gooto. Naam. Eɓe ngara. Naam. Jooni noon ko watti ko diɗɗe diɗɗe mbatti naatde. Naam. Ba'da fathi Makkata. Naam. Caggal fathu Makkata. Naam. Jaa al arabu min aqtaaril ardi daa'iina. Naam. Denndaangal Arabe fof baŋ yo baŋ ene ngara. Naam. Ene ɗofti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Allah wi sa yii ɗum. Naam. An kanti fasabbih. Naam. Subhin. Naam. Faami de? Iyo. Ndi fasabbih. Naam. Subhin bihamdi rabbika. Naam. E yettoode joome. Naam. Wi subhanallah. Naam. Wa bihamdihi. Naam. Wastaghfirhu. Naam. Imsino mo kanko Nelaaɗo, kanko Allah. Naam. Innahu Allah. Naam. Kaana tawwaban. Naam. O laatiima. Naam. Aywa ko jaɓanoowo tuubuya. Naam. Allah ko jaɓoowo tuubuya. Naam. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam ba'da nuzuli hadhihi sura. Naam. Yaksiru min qawli subhanallah. Naam. Wa bihamdihi. Naam. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Naam. Caggal oɗo aya, nde ɗo simoore jippaade. Naam. Kanko Nelaaɗo wiya fof ko ngol ɗo konngol o jogiti. Naam. Ni tan. Wa alima biha. Naam. Annahu iqtaraba ajaluhu. Naam. O anndiri heen wonde lajal makko ɓalliima hankadi. Naam. O anndi hankadi lajal makko ɓalliima. Naam. O wi, lamma nazalat qara'aha annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nde simoore nde jippi, o janngi kanko Nelaaɗo Allah simoore nde ala ashaabihi. Naam. Wa fihim Abu Bakr wa Umar. Naam. Wa Sa'd ibn Abi Waqqas. Naam. Wal Abbas. Naam. Ɓee ɗo ene ngonde makko. Naam. Fa farihu, ɓe mbelti. Naam. Wastabsharu, ɓe mbelti, ɓe mbeltondiri. Naam. O fof ne weltina goɗɗo o. Wa bakal Abbas. Naam. Abbas noon woyi. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi Abbas. Naam. Ma yabkika ya ammu, baaba, ko ngoyata? Naam. Qala nu'ita. Naam. Nu'iyat ilayka nafsuka. Naam. Ene wayno a wullaama fittaandu ma. Naam. Ka mbiyaɗo ka maayo. Naam. Qala innahu kama qulta, o wi ko no mbiɗa ni de, ko noon kam. Naam. Ko mi wullaaɗo. Naam. Woni fa asa ba'daha 60 yawman. Naam. Ɓe mbi o wuuri caggal aaya o jippaade. Naam. Balɗe 60. Naam. Won konngol wi aaya o jippi ko Mina. Naam. Caggal ñalawmaaji, ñande ɓe mbiyata Demba Julde. Naam. Hajjatul Wida. Naam. Seydina Umar woyi. Naam. Abbas woyi. Naam. Fa qila lahuma, woodi sahaaba wiiɓe ɓe. Naam. Hada yawmu farihin. Naam. O ñalawma ko ñalawma weltaare. Naam. Ken haɗanooɓe arde ɗo. Naam. En ngari haa en kajjiri ni. Hannde ko ñalawma weltaare. Naam. Fa qala, ɓe mbi. Naam. Bal fihi na'yu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wona ñalawma weltaare, ko ngullugu Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. O gulla. Yo. Faami ɗon de. Naam. Ɗum woni noon, innahu kana tawwaba. Naam. Suratu Tabbat. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyetee makkiyatun. Naam. Ko Makka nde jippi. Naam. Kayre simoore nde. Naam. Wa tusamma surata Abi Lahabin. Naam. Simoore nde ende wiyee kadi. Naam. Surata Abi Lahabin. Naam. Noon nde wiyetee. Naam. Wa zalika, ko woni sabab. Naam. Annahu lamma nazalat wa anzir ashirataka al aqrabina. Naam. Nde oɗo aaya jippi. Naam. Kharaja sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nelaaɗo yalti hatta sa'ada safaha, o ŋabbi haare nde wiyee ni. Naam. Fa hasafa, o ƴewni ɗon. Naam. O woni noddude. Naam. Ya sabaha. Naam. Nodda. Fa qalu man hadha alladhi yahtifu, hol oɗo ewnotooɗo, hol o? Naam. Qalu Muhammad. Ɓe mbi ko Muhammad de ewnoto. Fajtama'u ilayhi, kamɓe fof ɓe ndiri, ɓe ngari toon. Naam. Nde wonnoo ɓe nganndiraani mo ñaykingol kanko. Naam. So noddi tan taw won ko noddiri. Naam. Kamɓe fof ɓe payi toon. Naam. Fa qala ya bani fulan, ya bani fulan. Naam. Ya bani Abdu Manaf. Naam. Ya bani Abdul Muttalib. Naam. Fajtama'u ilayhi, e he mum ɓiɓɓe kaaren, e he mum ɓiɓɓe kaaren. Naam. Kamɓe fof ɓe ndenndoyi toon. Fa qala ara'aytum. Naam. Kaalnee kam. Naam. Law akhbartukum anna khaylan takhruju bi safhi hadha al-jabal. Naam. Akuntum musaddiqiyya? Naam. So mi wii on wonde ndee ɗoo haayre, mi ngaaroton ndee ɗoo. Naam. Pucci nan ɗon no njogori yande wuro ngo. Naam. Oɗon njaɓa walla on njaɓataa? Naam. Qalu ma jarrabna alayka kadiban. Naam. Ɓe mbii minen de ko minen kam ko min njiima ko. Naam. Min njiyaani ma fenaande. Naam. A meeɗaa haalde fenaande hay ñalawma gooto. Naam. Qaala, o wi'i ɓe, fa inni nadhirun lakum. Naam. Min mboɗo jeertina on bayna yaday, ene ɗo yeesan ɗo. Naam. So on njaɓaani Allah adabin shadid. Naam. Lette cattuɗe. Naam. On sahaa Abu Lahabin ummi. Naam. Wi tabban laka. Naam. Yo Allah bonne. Naam. Yo halkaare woodane. Naam. Ma jama'tana illa li hadha. Naam. Alaa ko ndenndinirɗaa min so wonaa ɗe bolle puyɗe. Naam. Wonde e lette ne yeeso ma. Naam. Summa qaama, o ummi. Naam. Kanko Abu Lahab. Naam. On sahaa kanko Abu Lahabin. Naam. Omo joginoo ɓiɗɗo. Naam. Ene wiyee Utbatu. Naam. Omo jogii ɓiɗɗo goɗɗo. Naam. Ene wiyee Utaybatu. Naam. Ɓee ɗoo ɗiɗo. Naam. Ndesnoo ɓiɓɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Biyeteeɗo Ummu Kalsum o. Naam. E biyeteeɗo masalan Ruqayyatu o. Naam. Ɓee ɗoo ɗiɗo kamɓe ndesnoo. Naam. Nde Allah jippini tabbat yada e baam maɓɓe noon. Naam. Haala ka ɓe nani ɗum metti ɓe. Naam. Ɓe ceeri ɓiɓɓe Nelaaɗo ɓe. Naam. Faati galle Nelaaɗo Allah. Eyyo. Faati to. Naam. Ɓe ngarti. Naam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii ɓe ko artiri on. Naam. Ɓe mbii ko min ɗaccitaaɓe yo min ngar. Naam. Nelaaɗo waɗi no kellifaaɗo waɗata ni, so tawii woodi cukalel ari haali huunde. Naam. Mbaha njaha haa lattindoɗaa. Naam. Ƴeewa no wayi. Naam. Nelaaɗo fayi toon. Naam. Pour lattindaade holko artiri ɓe. Naam. Nde o yettii tan. Naam. Biyeteeɗo Utaybatu o. Naam. O naamndii tan faye makko. Naam. Tan seeki wutte makko. Naam. Kanko Nelaaɗo noon ɗum metti mo. Naam. O wi, "Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik." Naam. Joomam, mboɗo ñaagii ma. Naam. Yaa wutte makko. Naam. Rawaandu e dawaaɗi ma. Naam. No seeki wutte mo ni. Naam. Rawaandu seeki mo. Naam. Ɗo waɗi haa woni dumunna. Naam. Ɓe njehi, ɓe payi Caam. Naam. Eɓe comoyo. Omo wonde sete. Naam. Ɓe ngari haa e nokku gooto. Naam. Mboroondi umdii ɗoon. Naam. Kamɓe fof ɓe mbayno hulɓe ni, kono kanko ɓuri hulde. Naam. Nde wonnoo omo anndi Nelaaɗo meeɗaa haalde ko wonata. Naam. Ko keefeero, kono omo anndi ɗum kam waawaa wonde. Naam. Nde tan Nelaaɗo wi noon. Naam. O anndi kam kanko kadi o dañii bone. Naam. Jooni noon, naam, o nani rawaandu ndu ne unngoo, ɓe kuli, kamɓe fof ɓe kuli. Naam. Hankanti noon kanko o ronka yo seerte signere. Naam. Kala ko mo signete. Naam. Ɓe mbi mo, "Aan ko ɗoon min ngol ɗo kulol ko woni, nde signere ko woni?" Naam. O wi ɓe, naam, min de ɓerndam nde ne huɗi tan. Naam. Ɓe mbi mo, "Wadde jooni, waɗ jooɗo nder. Naam. Min mbaɗ ma lanngu. Naam. Keɓa nder amen to. Naam. Min taaro ma. Naam. Tawde aɗa huɗi, so ari ɗo kam minen fof min njana heen." Naam. O heɓi nder to, o leli. Naam. Kamɓe fof ɓe leli. Naam. Ɓe ndeeƴi, ɓe ɗaanoyi, kamɓe fof gooto gooto ɓe laaɓi. Naam. Kanko hoore makko o ɗaani. Naam. Mbaroori unngol noon ndi ummii toon. Naam. Ena ara. Naam. Ena moykinoo, wirtii ɓe kamɓe fof. Naam. Haa to nder to. Naam. Tawi mo toon. Naam. Yaltini mo, taƴi mo. Naam. Ɗum o ndaarano. Naam. No seeki wutte o ni. Naam. Kanko e ɓanndu seekori. Naam. Ɗum woni noon. Naam. Aaya nde Allah jippini ene huɗa baam maɓɓe, kamɓe ɓe mbaɗi, kamɓe mbaɗi. Naam. Metti. Naam. Falamma sami'at imra'atuhu. Naam. Falamma sami'at imra'atuhu. Naam. Ma nazala fi zawjiha. Naam. Nde debbo o nani. Naam. Joom suudu makko o. Naam. Ummu Jamil. Naam. Nde o nani ko jippina e joom galle makko o. Naam. Wa fiha min al-Qur'an, e ko jippina e makko to bannge Qur'aana. Naam. Atat Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O are Nelaaɗo Allah. Naam. Wa huwa jalisun fil masjidi. Naam. On sahaa Nelaaɗo jooɗiiɗo juma suudu Kaaba ɗo. Naam. Wa ma'ahu Abu Bakrin, ene wonde Abu Bakr. Naam. Wa fi yadiha fihrun, ene juuɗe makko haayre. Naam. Min hijaratin, kaaƴe. Naam. Mo jogii haayre. Naam. Falamma waqafat alayhi, nde o dari e yeeso Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, akhadha Allahu basaraha. Naam. Allah nanngi ndaarɗe makko. Naam. An Rasulillahi, o yiyata. Naam. Falam tara illa Aba Bakr. Naam. Allah wi mo a yiyata o kay, a yiyata ɗum, Abubakar maayi. Naam. Omo ndaara Seydina Abubakar, ne wonno Seydina Abubakar haaju makko alaa e mum. Naam. Wona o no yinno fiide haaju, o yinno fiide ko Nelaaɗo Allah. Naam. Fa qalat ya Aba Bakr. Naam. Inna sahibaka qad balagani annahu yahjuni. Naam. Mi nani gondiiɗo ma o yenni kam. Naam. Wallahi law wajadtuhu la darabtu, naam, bi hadha al fihra fahu. Naam. Mi wondi so mi tawino mo ɗo. Naam. Nde hayre man fiyi hunuko makko he. Naam. Wallahi inni la qa'ilatun muzammaman atayna wa amruhu abayna. Naam. Wa dinuhu qalayna. Naam. Summa nsarafat. Naam. O wi o ɗo jogiiɗo ahdi. Naam. Min ngalaa haaju diina makko. Naam. Min njiɗaa mo. Naam. Min wallahi min wi noon diina makko mi yiɗaa. Naam. O ɗo anndi Nelaaɗo noon ɗo mbiyatno ko joom ahdi. Naam. Kala ko aadnuɗaa waɗat. Naam. O joom aadi o noon. Naam. Diina makko min ngalaa heen haaju. Naam. Yamiroore makko min ngoofi. Naam. Diina makko min njiɗaa. Naam. Summa nsarafat, o fokkiti. Naam. Fa qala Abu Bakr, ya Rasulallah. Naam. Ama taraha ra'atka? Naam. Mbela a yiyaani mo o yii ma? Naam. Qala ma ra'atni, Nelaaɗo o yiyaani mi. Naam. Laqad akhadha Allahu basaraha minni, Allah nanngi ndaarɗe makko e am, o yiyata kam. Naam. Nde wonno Quraysh en ko mbiyatno Rasulu, naam, muzammaman. Naam. Ɓe mbiya ko joom ahdi, ko gonɗuɗo ahdi. Naam. Noon ɓe mbiyatno. Naam. Won wiiɓe kadi woni sababu tabbat yada jippaade. Naam. Ma hakahu Abdurrahman ibn Zayd. Naam. Anna Aba Lahabin ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ngal ɗo borol meeɗino arde Nelaaɗo. Naam. Fa qala maza u'diya in amantu bika? Naam. Holko ndokketemi so mi gomɗinii ma? Naam. Ya Muhammad? Naam. Fa qala kama yu'dal muslimuna, ko, naam, julɓe ndokkete ko ɗum tan ndokketeɗaa. Naam. Qala ma li alayhim fadlun, alaa ko ɓuranmi ɓe haydara. Naam. Min e ma, min e bamma njiidi baaba gooto. Naam. Ko mi koohoowo Qurayshiyankooɓe. Naam. Mi fotay ɓee ɗo. Naam. Geɗal. Naam. Qala wa ayyu shay'in tabtaghi? Naam. Aan sa dañi moƴƴere, ɓe dañi moƴƴere, ko ɗaɓɓata aan tan? Naam. Qala tabban li hadha min dinin. Naam. Oɗo diine yo Allah bonnu ɗum. Naam. In akun wa haula'i sawa, tawi ko min e ɓe fof poti. Naam. Bilali en ko dañata ko mi daña ɗum. Naam. Min ko mi Qurayshiyanke, Bilali en ko maccuɗo. Naam. Daña mi daña. Naam. Mi fota e mumen bonde. Yo Allah bonnu diine. Naam. Ko bokkiti. Naam. Kono Allah jippini tabbat yada. Ɗum woni bismillahi rrahmani rrahimi. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Tabbat. Perti. Naam. Yada juuɗe ɗiɗi Abi Lahabin ngal ɗo goral. Naam. Juuɗe makko ɗiɗi ɗe de perti. Naam. Wa tabba. Naam. Kanko hoore makko o perti. Naam. Ahlakahu Allahu wa qad halak. Naam. Allah halki mo, halki mo. Naam. Wa lamma khawwafahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bil adhabi, nde Nelaaɗo hulɓiniri mo lepte. Naam. Fa qala in kana ma yaqulu ibnu akhi haqqan. Naam. Fa inni aftadi minhu bi mali wa waladi. Naam. So tawi ɓii miñam o ko haali ko ko goonga. Naam. Mboɗo jogii jawdi mami sootto. Naam. Mboɗo jogii ɓiɗɗo mami sootto. Naam. Mami ittu mi totta Allah. Naam. Woppa mi. Naam. Allah wi, "Wa ma aghna anhu." Naam. Nafataa mo maaluhu, jawdi makko. Naam. Wa ma kasaba, e ko faggiti nafata. Naam. E huunde nafata, oɗo tampina hoore makko. Naam. Allah wi, naam, ɗum ne so ɓenni ɗon. Naam. Sa yasla naran, ma o naat jeyngol. Naam. Ngol ngannduɗaa zaata lahabin. Naam. Joomiraawo dulbitagol. Naam. A faami? Kanko e jawdi makko ndi fof. Naam. Wa mra'atuhu. Naam. E joom suudu makko. Naam. Biyeteeɗo Ummu Jamil. Naam. Hammalatul haɗabi. Naam. Doondotooɗo leɗɗe. Naam. Ene waɗa e laawol Nelaaɗo Allah ɗo rewanno. Naam. Wiyaama ko Ummu Jamil. Naam. Ko banum debbo Abu Sufyaan. Naam. Wa kanat noon awra'un ko ɗokko. Naam. Wa matat makhtuuna, anani? Naam. Makhnuqatun bi habliha. Naam. O maayi ko ɓoggol ene ɗeɗɗi mo e daande. Naam. Noon o maayi. Naam. So tawi aɗa anndi oo ɗo koye galleeji mawɗi o jeyaa. Naam. Koye Qurayshiyankooɓe o jeyaa. Naam. Sabu baamu Abu Sufyaana. Naam. E baamu Nelaaɗo Allah njiidi baaba ko Harsu. Naam. Harsu e baamu Nelaaɗo njiidi baaba. Naam. Oo ɗo noon ko banum debbo, naam, Abu Sufyaana. Naam. Te ko Qurayshiyankooɓe koye cuuɗi tedduɗi o jeyaa. Naam. Te Allah wurti mo tan ko teenoyde. Naam. Sa naamndaama hol sabaabu ko mo teenira? Naam. Mbiyaa wonde sabu ngañgu makko sattude e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Allah e makko ɗaŋde Nelaaɗo, alaa mo wallinto e teenol hay gooto. Naam. Kanko tan daasirde kooce. Naam. Omo adda mo waɗe laawol Nelaaɗo Allah fof yaɓɓa heen gaaño. Naam. Ɗum tan woni haaju makko. Naam. Allah leppi mo ɗum kanko ne. Naam. A faami ɗon de? Naam. Woni sa yasla naran zata lahabin. Naam. Wiyaama. Naam. Annaha tasla nara. Naam. Haala kawniha hammalatal haɗabi. Naam. Faami? Naam. Ɗum woni sen mbi hammalatal haɗabi o. Naam. Omo naata jeyngol. Naam. Alhaali laataade omo rondi waare. Naam. Waare nge ko waare jeyngol. Naam. Waare jeyngol o waɗata e hoore makko o naata. Naam. لما ورد أنها تحمل يوم القيامة، نعم، حزمة من حدب النار. Naam. Ñalawma darnga, naam, ma o rondo waare jeyngol كما كانت تحمل الحدب في الدنيا. Naam. No rondotono leɗɗe e aduna he, naam, kooce mo waɗa yeeso Nelaaɗo Allah ni. Naam. Allah ronama toon waare leɗɗe. Naam. Kanko ne ko jeyngol ɓolo. Naam. O wettude. Naam. Ma ɗum wiyata welaani saka waɗaade nde kadi. Naam. A faami ɗon de? Naam. Woni anani. Naam. Kanko e joom suudu makko maɓɓe naati jeyngol ngol. Naam. Allah wi في جيدها. Naam. Ene daande debbo o حبل ɓoggol. Naam. من مسد e yoora ado. Naam. Yoora ado. Naam. A faami ɗon de? Naam. Wiyaama kanko debbo o. Naam. Ɓoggol ngol إنها في الدنيا wiyaama koye aduna ni. Naam. كانت تحتجب. Naam. Wiyaama omo teenanno في حبل من ليف. Naam. Ɓoggol anani de okko. Naam. تجعله في عنقها. Naam. O ƴetta ɓoggol ngol o waɗa e daande makko. Naam. وبينما هي ذات يوم. Naam. حاملة للحزمة. Naam. O ɗi ñalawma gooto omo rondi waare. Naam. فقعدت على حجر o jooɗi e dow haayre. Naam. لتستريح pour o fofto so neɗɗo tampi. Naam. Sinno wona maleede bone kay. Naam. Saɗa fofto kam bukka waare kam. Naam. Kono alaa nde wonno Allah ne yiɗi leptude mo tan. Naam. Hay so foftiima o rondoto nde. Naam. Eey, o ceerno ɗo fofto e dow haayre. Naam. Pour haa ɓooya. Naam. O ɓenna. Yo. E wawno rotaade kam o fofto. Naam. Kono noon o rondide. Naam. Omo rondi, omo fofti. Naam. إذ أتاها ملك, haa Allah nele makko maleyka. Naam. فجذبها من خلفها. Naam. Maleyka o fooɗi waare nde caggal makko. Naam. Ɓoggol ngol ƴeɓɓi e daande makko. Naam. Yo. قال ابن عباس. Naam. Won wiiɓe alaa cee ɗum ɗo ko to laakara. Naam. هو سلسلة من حديد. Naam. Wiyaama ko ceen. Naam. Ceen o ko njamndi ذرعها 70 ذراعا. Naam. Juuteeki ceen o. Naam. Ko 70 diraati, ko dira maleyka, wonaa dira neɗɗo. Naam. Ko dira maleyka, sabu, naam, dira maleyka. Naam. Ɓee ɗon ɗii ɗon ceenuuji. Naam. Wiyaama lomdu wooturu. Naam. Jamɗe aduna ɗe fof so renti wonta lomdu. Naam. Ko on ceen noon, naam, waɗetee ma. Naam. تدخل من فيها, naaniree hunuko makko. Naam. وتخرج من دبرها, yaltiniree caggal makko. Naam. A faami? Naam. ويكون سائرها في عنقها, ko hedde ceen o ko ko watte makko. Naam. Iyo. Iyo. Faami ɗon de? Naam. Ɗum woni في جيدها حبل. Naam. Ene daande makko ɓoggol من مسد yoora ɓaɗo. Naam. Yoora ɓaɗo. Naam. Kono Abu Lahabin. Naam. Mo añi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no feewi. Naam. Omo añi mo no feewi, ngañgu ɓurtungu, ɓurtungu. Naam. Omo añi Nelaaɗo Allah ngañgu ɓurtungu. Naam. Nelaaɗo noon nde wonnoo ko bammum. Naam. Kanko e bammum njiidi baaba. Naam. Subaka fof. Naam. Nelaaɗo yahat toon salminde mo. Naam. Wonde ko jinnaaɗo mum. Naam. Waɗi ñalawma gooto. Naam. O yamiri maccuɓe makko. Naam. Yo ɓe ngasɗo damal galle ɗo. Naam. Ngaska mawka, mawka, mawka. Naam. Kala ko warata. Naam. Walla kala ko gaañata ɓe mbaɗa nder. Naam. Ɓe mbaɗa ko yuf yuf. Naam. Wonaa ɗan yuf yuf kam. Eey. Naam. Ɓe mbaɗa yuf yuf. Naam. Pour so Nelaaɗo ari, naam, mbele naata e ngaska he. Naam. So tawii ɓe njiyaani hay gooto, ɓe ngarti leydi. Naam. Tan bone makko fuuya. Naam. Ɗum ɓe mbaɗiri ɗum. Naam. Ɓe mbaɗi noon. Naam. Nelaaɗo ari haa faandi. Naam. E pour ɓe ɓenna tan. Naam. Jibril telli. Naam. Waɗi ɗum ni. Naam. On ko woni ɗo. Naam. Nelaaɗo rutti faati galle. Naam. Nde wonnoo noon Allah ne ñaawani mo tampere. Naam. O ronki kadi deeƴ. Naam. Omo to huwere makko omo yuurno. Naam. Pour so Nelaaɗo gasa, so ne yan heen tan o fofto haa ganti. Naam. O yii noon Nelaaɗo rutti. Naam. O yalti pour, naam, Nelaaɗo yiya mo ara. Naam. Mataw won biiɗo mo, e liway kono won biiɗo mo. Naam. Won biiɗo Nelaaɗo o alaa ɗo ni. Naam. Ɗum rutti Nelaaɗo. Naam. O yiɗi noon yaltude pour Nelaaɗo yiya mo, omo yaha. Naam. O yejjiti won ko wonno ɗo damal. Naam. Kadi o maɓɓi heen kiskal. Naam. O naati nder. Naam. O naati nder, o wiya ɓe keñe, ɓe njaltinama gila hay gooto tinaani. Naam. Ɓe wone wallondirde e makko, naam, pour o yalta, ɓe, naam, nonki kadi. Naam. Ɓe mbaɗi fof ɓe noon. Naam. Haa kadi o anndi hankadi gasi. Naam. O tampi, datti alaa, ndaari alaa. Naam. So wonaa Nelaaɗo alaa baawɗo yaltinde mo. Naam. O weddini kam Muhammad. Naam. Yo ar walla mi ɗo. Naam. Nelaaɗo yetti waɗi ni junngo mum tan, o ŋabbi dow. Naam. Ñande Nelaaɗo haali hadis, من حفر. Naam. bi'ran li akhihi waqa'a fihi. Naam. Kala gasanɗo musiɗɗo mum ngaska, naam, kañum naatata toon. Naam. Sa ummaniima bannde ko boni tan, naam, nganndaa boni ko koye ma. Naam. A faami? Naam. Kala gummaniiɗo banndum ko boni, naam, koye mum arta. Naam. Ko kanko asanno. Naam. O yani heen. Naam. Naam. Ko yo anniyo ko moƴƴi. Naam. Yo asan, yo anniyano banndum ko boni moƴƴi. Naam. Yo waɗan banndum ko moƴƴi. Naam. Donc ɗum. Naam. Bone fof ko koye ma artata tan. Naam. Bismillahi. Naam. Suratul Ikhlas. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Naam. Makka nde jippi. Naam. Won wiiɓe noon, ɓe mbi, won wiiɓe ko Madina. Naam. Aaje ɗe ko nayi, won wiiɓe ko joyi. Naam. Simoore nde. Naam. Ene heewi moƴƴereeji. Naam. Ene tindini moƴƴereeji mayre. Naam. Heewde inɗe. Naam. So neɗɗo heewi inɗe tan. Naam. O wonan moƴƴo. Naam. A faami ɗo? Naam. Wiyaama simoore nde ko woni sababu jippaade nde. Naam. Ene heewi kam ɓure kam. Naam. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O wi ɓure simoore nde ne keewi. Naam. Ene ɓure mayre. Naam. So tawi neɗɗo o yiɗi lelaade e mberteteeri mum. Naam. O leloriima junngo ñaamo. Naam. O janngi Qul huwallahu laabi 100 ɗo leli ɗo. Naam. Ñande yawmal qiyamati. Naam. Allah tabaraka wa ta'ala wiya maccuɗam. Naam. Naatir aljanna. Naam. Koyngal ma ñaamal ngal. Naam. Ene ɓure. Naam. Qul huwallahu ahad. Naam. Nela sallallahu alaihi wasallam haali. Naam. Kala jannguɗo Qul huwallahu ahad laabi 50. Naam. Allah yaafoo mo bakkatuuji duuɓi 50. Naam. Kala mo janngi Qul huwallahu ahad. Naam. Laabi 10. Naam. Allah mahana mo huɓeere to aljanna. Naam. Mo janngi ɗum laabi 20. Naam. Allah mahana mo kuɓeeje ɗiɗi. Naam. Mo janngi ɗum laabi 30. Naam. Allah mahana mo kuɓeeje tati. Naam. Seydina Umar wi nden de kuɓeeje amen keewa, sabu min ndeƴƴata. Naam. Allah, Nela sallallahu alaihi wasallam wi mo. Naam. Aljanna ɓuri ɗum yaajde, sabu aljanna alaa ɗo haaɗi. Naam. Alaa ɗo haaɗi kam. Naam. Aljanna en njanngi. Naam. Galle gooto aljanna. Naam. So asamaanuuji jeeɗiɗi ɗi njokkondira mbaɗama nguru ngootu. Naam. Leyɗeele jeeɗiɗi ɗe fof njokkondira mbaɗama nguru ngootu. Naam. Aljanna gooto ɓuri ɗum. Naam. Ay, nde o haali ɗum kanko Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Naam. Yahuudiyankooɓe ne ngonnoo sara maɓɓe, sara makko ɗo ne njooɗi. Naam. Ngone ɓaajje Seydina Umar e yiɗde wiide ne njedda. Naam. E yiɗde kadi yuwde diine o. Naam. Eɓe nganndi ɗum nata deftere maɓɓe. Naam. Kono ɓe njiɗi ko yuwde. Naam. Ɓe naamndi Seydina Umar. Naam. So tawi aljanna foti ni yaajde. Naam. Waɗde jeyngol to wonata? Naam. Seydina Umar jaabi ɓe, wiɓe so jamma ari. Naam. So ñalawma woni. Naam. Ko jamma tan jeyata. Naam. A yiyata ñalawma. Naam. Ñalawma so ari so jamma woni. Naam. Ɓe mbi, "Eey, ko goonga kalɗa, nana deftere amen." Naam. Naam. Aljanna ne yaaji, Ceerno, alaa ɗo haaɗi. Naam. Ɗon Sinthiane mbin. Naam. A tallata haa tampa, a yaltata. Yaltata. Naam. Rasulu sallallahu alaihi wasallam wi kala jannguɗo Qul huwallahu e rafi. Naam. Mo Allah ñaawi ruttaade o. Naam. Njannguɗaa rafi. Naam. Ndafaɗaa. Naam. Allah longin ma janngude heen Qul huwallahu. Naam. O wi oo ɗo finnintaake e qabri mum. Naam. Wa amina min dabqatil qabri. Naam. Mo o hoolo kadi e ɓitteende qabri. Naam. Ɓitteende qabri. Naam. Daɗoowo heen woodaani. Naam. Faamirta. Naam. So wonaa geɗe ɗiɗi. Naam. Wonaa yimɓe ɗiɗo. Naam. Ɓe Nela sallallahu alaihi wasallam ittitini ɓe. Naam. Kono qabri kay. Naam. Hay so ka maalaaɗo kam mandi ɓitte kam. Naam. Haa ngannda kam a maayi kam. Naam. Mandi ɓitte kam haa ngannda. Naam. Elle so neɗɗo maayi. Naam. O maayi ɗo o annda ko o maayi. Naam. Sikka to woni koye safreede. Naam. Somo lootee. Naam. Yimɓe ne ƴetta gaane mbaddoo ga. Naam. Omo yiya yimɓe ɓe. Naam. Kono o sikkata woni koye safreede. Naam. O anndata o maayi tan kono yimɓe kooti. Naam. Si ɓe mbeddi mo e qabri he kooti. Naam. Ɗon o annda o maayi he qabri. Naam. Qabri ki ɓittan mo haa. Naam. Ngal ɗo, ngo ɗo wala ko tawta ɗo. Naam. No sallallahu alaihi wasallam noon wi. Naam. Kala mo Allah hoddiri noon. Naam. Janngi Qul huwallahu. Naam. Laawol gootol e rafi mum. Naam. Hay so wonaa rafi. Naam. Maayde rafaaka e wayno weli. E ɗum kam so Allah hoddiri tan a janngi. Naam. Allah ñaawi a maayi. Naam. Gasi. A hooliima. Naam. E pinningol qabri, a hooliima e ɓittugol qabri. Naam. Goɗɗo o ko bam, ko yummum Seydina Ali. Naam. On kadi Allah, kadi on kadi ko dañiri moƴƴere nde. Naam. Kono e ngaska makko asa haa gasi. Naam. Nela sallallahu alaihi wasallam naati toon. Naam. Fondi. Naam. Yalti. Naam. Ɓerɗe ciwaaki artude. Naam. Ɗum woni sababu. Yo. Heddi fof siira. O wi sa waɗi noon, naam, sa janngi Allah ñaawi maayde, naam, ma maleykaaji ndoonde ñande yawmal qiyamati e newi mumen haa njawtin ma siraat. Naam. Paya aljanna. Yo. Ene heen kadi e ɓure qul huwallahu. Naam. Kala jannguɗo qul huwallahu sahaa nde naatata galle mum. Naam. Saare galle ma. Naam. A faandima damal ngal a wi bismillahi. Naam. Jannga qul huwallahu. Naam. O wi ma Allah waɗe. Naam. E galle ma he. Naam. Barke. Naam. Riwan ma heen baasal. Naam. Riwan ma heen baasal. Naam. Waɗan ma e galle he barke. Naam. Ene ɓure qul huwallahu ahad. Naam. Nabi sallallahu alaihi wasallam wi kala jannguɗo qul huwallahu ahad. Naam. Laawol gootol Allah waɗa e makko barke. Naam. So janngi laabi ɗiɗi Allah waɗa e makko barke, waɗa barke e ɓesngu makko. Naam. So janngi qul huwallahu laabi tati Allah waɗa e makko barke. Naam. Waɗa e denndaangal hoddi makko fof barke. Naam. So tawi neɗɗo janngi qul huwallahu ahad. Naam. Laabi 12, naam, Allah mahana mo kuɓeeje 12. Naam. To aljanna. Sa janngi qul huwallahu ahad laabi 100, Allah yaafo ma bakkatuuji duuɓi 50. Naam. Tawde a waraama hoore. Naam. Tawde a hettaama jawdi ñanandi. Naam. Allah yaafo ma. Naam. Sa hetti jawdi aɗa ñaami. Naam. Ko ma njoɓa a yaafataake. Naam. Sa waɗi hoore ko ma ñawda e joomum. Naam. So a janngi qul huwallahu ahad laabi 200. Naam. Allah yaafo mo bakkatuuji duuɓi 100. Naam. So neɗɗo janngi qul huwallahu laabi 1000. Naam. O maayata so wonaa o hoyɗa. Naam. Galle makko aljanna walla o hoyɗe ne. Naam. Ma won biɗo mi yiima ɗum naati aljanna. Naam. Walla kanko on ko yiya. Naam. O yiya darapooji ɗi ne mbeyo. Naam. Waaji gooto meeɗino arde Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Naam. O wulliti baasal. Naam. O wulliti ɓitteede nguura. Naam. Nela sallallahu alaihi wasallam wi mo saɗa naata galle ma. Naam. Salmin so won gonɗo ɗon. Naam. Wasa tan anndene umma tan ngara nder aɗa pafan pafan ɓerna. Naam. Aɗa witto yimɓe wiɓe jam ñalle mo. Naam. Ɗum ko neɗɗo. Naam. A faami? Salmin ɓe wonɓe ɗon ɓe, so won gonɗo ɗon calmina ɗum. Naam. So alaa gonɗo juula e am. Naam. Jannga qul huwallahu ahad laawol gootol. Naam. So timmi. Naam. Waɗir noon tan. Naam. Gorko o watti janngude ɗum. Naam. Galle kadi hecci. Naam. Nguura heewi. Naam. Haa waaji hoddi makko fof. Naam. Sabu qul huwallahu ahad. Naam. Qul huwallahu ahad, janngu ɗum laabi 100, laabi 100000. Naam. Kala janngu ɗum, ene wayno o sotti piiji fittaandu makko. Naam. To Allah. Naam. Gasi. Jeynoowo yeeyna to Allah. Naam. Asamaanuuji ɗi e leyɗeele ɗe. Naam. Kaari ɗi kaari. Naam. Allah rimɗini mo. Naam. Kala jogiiɗo e makko haqqe. Naam. Yo ar. Naam. Yoɓata ɗum. Naam. So wonaa noon taw won mo tooño. Naam. Won mo tooño noon alaa e. Naam. A faami ɗon? Naam. Simoore nde. Naam. Woni sababu jippaade nde. Naam. Ko heefereɓe ɓe naamndinooma. Naam. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Naam. Hol joomum mo? Naam. Joom makko mo wiyata o. Naam. Abdullah ibn Salami. Naam. Lamma sami'a bi makhraji nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah. Naam. Nde o nani Nelaaɗo Allah yalti to Makka. Naam. Dhahaba ilayhi, o fokkiri, o fayi toon. Naam. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nde o yetti Nelaaɗo Allah salmini ɗum. Naam. Nelaaɗo wi, "Anta ibnu Salamin." Naam. A woni Abdullah ibnu Salamin. Naam. Alimu Yasriba, ganndo Yasriba o. Naam. Qala naam, o wi aha. Naam. Qala ansaraka Allahu alladhi anzala tawrata ala Musa. Naam. Atajiduni fi tawrat? Naam. Mboɗo naamndoro ma Allah. Naam. Jippinɗo Tawreeta e Muusa o. Naam. A tawi kam e deftere mon he? Naam. Qaala, kanko Abdullah ibn Salam o, "Unsub rabbak." Naam. Accin jooma mi ƴeewa. Naam. Haalnan joomi asko mum. Naam. Tan fartajja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Aɗa julli. Naam. Nde Nelaaɗo julɗo Jibril telli. Naam. Janngani mo qul huwallahu haa gasi. Naam. Wi mo wi ko o woni Allah. Naam. O woni joomi. Naam. Nelaaɗo janngo heɓi. Naam. Fa qala ibnu Salamin, o wi, naam, ashhadu annaka rasulullahi. Naam. Mboɗo seedi. Naam. Ka Nelaaɗo Allah. Naam. Wa anna Allaha yadharaka. Naam. Allah ma feññine. Naam. Wa yadhara dinaka alal adyani. Naam. Mo feññin diine ma e dow denndaangal diineji fof. Naam. Wa inni la ajidu sifataka. Naam. Wallahi mi tawi sifa ma fi kitabillahi tawreta. Naam. Mi tawi toon ya ayyuhan nabiyyu. Naam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Naam. Mi tawi toon e ma annabi. Naam. Minen min nelima ka seede e ko nelaɗa ko. Naam. Ka beltinoowo, ka jertinoowo. Naam. Anta abdi wa rasuli. Naam. A woni maccuɗo am, a woni nelaaɗo am. Naam. Sammaytuka al mutawakkila. Naam. Lasta bi fazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaq. Naam. A wona mettuɗo. Naam. A wona cekoowo. Naam. A wona cikkoowo. Naam. A wona dukoowo jeeri. Naam. Wala tajzi bis sayyi'ati mithlaha. Naam. So neɗɗo waɗi ma ko boni, heftata. Naam. Ko wonno sa yottima han ko ɗon foti. Baba fetti a fetti. Naam. Kala baɗɗo boni, jottiɗa ka anda bon. Naam. Ko ka moƴƴi. Naam. Min hay o ɓurani ala. Naam. Ko ɓurani kay. Naam. Aɗa ka jaaga ɗo, ono fof kon jaa. Naam. Ana ko jaa. Naam. Mi o ɓurani. Ma on ɗo ɓurani. Naam. Ko ɓurani o kay. Naam. Haade ka jaa. Naam. Ko jaa. Naam. Wonta moƴƴo ko wonno ko boni caɓɗa. Naam. Ko wiyete moƴƴo. Naam. Kono jottoro ka wonta moƴƴo. Naam. An kadi an ko gon goto. Naam. A wala ko barke. Yo. Walakin ta'fu wa tasfu, an a yaafoto, naam, a laɓɓinat kadi. Naam. Walan yaqbidahu Allahu hatta tastaqima bihi al-millatu. Naam. Al-mu'awwida. Naam. Allah jogoraani warde on, naam, mo min tawi e deftere men o. Naam. So wonaa Allah fooccira diine mum ooñinooɗo o, naam, sabu muɗum. Naam. Hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Naam. Haa yimɓe fof mbiya noon. Naam. Yaftahu biha, naam, a'yunan umyan, naam, wa adanan summa. Naam. Allah udditira ɗum gite bumnooɗe, naam, noppi paaɗunooɗi, naam, ɓerɗe cokinooɗe. Naam. Allah uddi oɗo taw mi Tawreeta. Naam. Naam. Sey ñande Abdullah ibn Salam jaɓi Allah. Naam. Ɗum addani qul huwallahu jippa. Ayyo. Faami ɗon de. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Qul wi. Naam. Huwa. Naam. Ko damiru sha'ani. Naam. Ko Allah tan. Naam. Allahu Allah mo mbiyeɗa ya haalo. Naam. Wi on ahadun ko gooto. Naam. Goɗɗo alaa. Naam. Ko on gooto tan. Naam. Mbimi Allahu. Naam. Ahad. Naam. Allah o ko gooto. Naam. Goɗɗo alaa. Naam. Allahu Allah o as-samadu. Naam. Ko paanditteeɗo haajuuji. Naam. Won wi ɗum woni mashhur. Naam. Wa qila huwa alladhi la jawfa lahu. Won wiɓe alaa woni Allah ko mo alaa fulkuru. Naam. Wa qila huwa. Naam. A nanii de? Naam. Wiyetee Allah. Naam. Ko ad-daimu. Naam. Al-baqi. Naam. Ba'da fana'i khalqihi. Naam. Duumiiɗo keddiiɗo caggal nde tagoore nde fof gasi. Naam. Wa qila huwa alladhi laysa fawqahu ahadun. Naam. Won wiɓe alaa woni Allah. Naam. Ko mo ngannduɗaa hay gooto wonaani dow mum. Naam. Wa qila ghayru dhalik. Naam. Sa nani as-samadu o. Naam. Sa nani o wi, a nani de as-samadu. Naam. Li ilmihim bihi, sabu kamɓe heefereɓe ɓe nganndi Allah. Naam. Ɓe majjaani Allah. Naam. Ɗum tagi o wi as-samadu. Naam. Ahadiyatu noon, naam, ko ɗum ɓe ndonki anndude. Naam. Eɓe nganndi kay Allah, naam, kala ko cohluɗaa ko e mum dañete. Naam. Kono ɓe mbaɗaani mo ko gooto. Naam. Ɓe mbaɗi ko woɗɓe. Naam. O kurrira noon lafzullahi. Naam. Ish'arun. Naam. Bi anna man lam yattasif bihi la yastahiqqu al-uluhiyya. Naam. Kala mo siforaaki ni. Naam. Allah mo haalata ɗo o. Naam. O filli fillini Allahu, Allahu haa heewi. Naam. Waɗi mo wiide noon. Naam. Kala mo siforaaki noon haandaani reweede. Naam. Yo. Naam. Faami ɗon de? Yo. Lam yalid. Naam. Mo ngannduɗaa jibinaani. Naam. Walam yulad te jibinaaka. Naam. Ɗum ɗo ko raddun alal mushrikil arabi. Naam. Ko ruttude heefereɓe arabe ɓe alqaa'iliina. Naam. Wiyannooɓe almalaa'ikatu, naam, banatullahi. Naam. Ɓe mbi malaykaaji ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Naam. Wal yahudul qaa'iliina. Naam. Uzayru ibnullahi. Naam. Walla yahuudiyankooɓe wiyannooɓe. Naam. Uzayru ko ɓii Allah. Naam. Wan nasaara alqaa'iliina. Naam. Almasiihu ibnullahi. Naam. Annasaara en wiyannooɓe. Naam. Iisaa ko ɓii Allah. Naam. Ha? Ɗum ɗo fof ko ɗum addani Allah. Naam. O wii lam yalid. Naam. Mo mbiɗon o. Naam. Mbiyeɗaa Allah gooto o. Naam. Lam yalid o jibinaani. Naam. Te walam yulad. Naam. O jibinaaka. Naam. O jibinaani. Naam. O jibinaaka. Naam. Ko yalte makko. Alaa ɗo yalti, alaa ko yalte makko. Naam. Ko heddi fof ko wonaa kanko. Naam. Ma yalti. Naam. Ma woodi ko yalti. Naam. Yimɓe ko pecce tati. Naam. Walla pecce nayi. Naam. Waɗi ko mo alaa ɗo yalti. Naam. Kono won ko yalti e mum. Naam. Waɗi ko mo alaa neene. Naam. Ene woodi. Naam. Mo alaa baaba. Naam. Ene woodi. Naam. Jogiiɗo neene e baaba ne woodi. Naam. Mo alaa neene, alaa baaba ne woodi. Naam. Woni baaba Aadama. Naam. Kono won ko yalti e makko, naam, wonaa Allah. Naam. Jogiiɗo baaba alaa neene. Naam. Ene woodi. Naam. Yumma Hawwa. Naam. Ko baaba Aadama jibini ɗum ko, naam, gorko. Naam. O alaa neene. Naam. On ne kadi wonaa Allah. Naam. Jogiiɗo neene alaa baaba. Naam. Ene woodi. Naam. Ko Iisaa. Naam. On ne kadi wonɗo yalti. Naam. Wonaa Allah. Naam. Jogiiɗo neene e baaba ko enen. Naam. Wonaa Allah. Naam. Allah noon ɗum fof alaa. Naam. Alaa ɗo yalti. Naam. Alaa ko yalti. Naam. Naam. Lam yalid walam yulad. Naam. Jibinaani, jibinaaka. Naam. On façon mum woodata. Naam. Jibinaani, jibinaaka. Naam. Façon mum woodata. Naam. Li anna al ghaniya. Naam. Li annahu al ghaniyyu an kulli shay. Naam. Kala huunde. Naam. Kanko Allah woni jondiniiɗo alaa ko sohli. Naam. Sohlaani walleede. Naam. Alaa ko sohli. Naam. Ɗum waɗi o dañaani ɗum. Naam. Walam yakun lahu. Naam. Alanaa mo kanko Allah kufuwan. Naam. Enen mbiyata paso. Naam. Ahadun hay gooto. Naam. Gooto alaa. Naam. O alaa paso hay gooto. Naam. Mo fotondiri. Naam. Hay gooto. Alaa jerodiiɗo. Naam. Naam. Bismillahi. Naam. Suuratul Falaq. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Naam. Makkiyatun aw madaniyatun. Naam. Won wiiɓe ko Makka. Naam. Nde jippi. Naam. Wayno Alhasan e Ada'u e Ikramatu. Naam. Ɓe mbi ko Makka nde jippi. Naam. Won wiiɓe alaa, ko Madina. Naam. Ɗum woni konngol Ibnu Abbas. Naam. E goɗɗo ne wiyee Qatadatu e jamaatun. Naam. Ngol konngol no woni cellungol. Naam. Wonde ko Madina jippi. Naam. Holko woni sababu? Naam. Waɗi ko wiiɓe ko Madina o jippi ɓe. Naam. Sembini konngol maɓɓe ngol. Naam. Ko woni sababu jippaade simoore nde ko. Naam. Sabu? Naam. Ko haɓe maɓɓe. Naam. Hare noon woni ko Madina. Naam. Wonaa ma haɓe maɓɓe haw fooli ɓe ne ɓe puɗɗi liggaade mo. Naam. Ɗum kay waɗde ko Madina wona. Naam. Wa warada noon fi fadli hadihi sura. Naam. Nde ɗo simoore. Naam. Ene jeyaa e ɓure mayre wallati ba'daha e simoore aroore caggal mayre. Naam. Ene heen ahadisun. Naam. Hadiseeji minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nelaaɗo wi, "Laqad unzilat alayya surataani." Naam. Ma unzila misluhuma. Naam. Mi jippinanaama cimooje ɗiɗi. Naam. Hono majje alaa. Naam. Wa innahu, naam, lan yaqra'a ahadun ahabba, naam, wala arda inda Allahi minhuma. Naam. Hay gooto, naam, waawaa janngude, naam, simoore ɓurnde yiɗeede. Naam. E simoore nde ngannduɗaa nde Allah ɓuri weleede. Naam. Ko ɓuri kadi simooje ɗi woni mu'awwidatayn. Naam. Wa qila ma anzala, a nani? Naam. Ma anzala misluhuma woni sababu ko wi noon ko. Naam. Ko fi tahassuni wa ta'awwuz. Naam. To bannge reenoraade. Naam. To bannge mooloraade. Naam. Allah jippinaani cimooje ɓurɗe nde ɗon. Naam. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, ya ibna Amir. Naam. Ala ukhbiruka bi afdali mimma ta'awwada bihi al-muta'awwiduna. Naam. Ehe ma Ibnu Amir, Abdullah ibnu Amir. Naam. Ar mi haalan ma. Naam. Ko ɓuri moƴƴude kada kene mooloro ɗum moolotooɓe. Naam. O wi, "Qultu ya Rasulallahi, bala." Naam. Ina aha kay. Naam. Qala, "Qul a'udhu bi rabbil falaq." Naam. Janngu nde ɗo simoore. Naam. "Qul a'udhu bi rabbin nas." Naam. E nde ɗo simoore. Naam. Wa minha annahu, naam, kana sallallahu alayhi wa sallam yata'awwadhu min al-ayni al-jani. Naam. Kanko Nelaaɗo Allah omo moolotonoo yitere. Naam. Jinneeji, wa, naam, min ayni al-insi e gite yimɓe. Naam. Omo moolotonoo ɗum toujours. Naam. Falamma nazalat suratal mu'awwidatayn. Naam. Nde ɗee ɗoo cimooje ɗiɗi njippi. Naam. Akhadha bihima, o nanngi ɗe hankanti. Naam. O watti janngude ɗe tan. Naam. Omo jannganno duwuuji goɗɗi. Naam. Kono nde cimooje ɗiɗi ɗen njippi tan. Naam. O natti janngu duwuuji fof, watti janngude ɗee ɗoo cimooje. Naam. Gasi. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, naam, li ba'di ashabihi, naam, wone sahaabaaɓe makko mo haaldanno, naam, o wi, "Iqra, naam, qul huwa Allahu ahad." Naam. Janngu qul huwa Allahu ahad, wal mu'awwidatayn, naam, qul a'udhu bi rabbil falaq, naam, e rabbin nas. Naam. Janngu ɗum thalathan, laabi tati. Naam. Yakfika min kulli shay. Naam. Kala ko njiɗnoɗaa waɗde. Naam. Timmi. Naam. Moƴƴi. Wa fi riwayatin, konngol gonngol wi, naam, man qara'a qul huwa Allahu ahad, naam, wal mu'awwidhatayni thalatha marratin, naam, kala mo janngi qul huwa Allahu ahad e qul a'udhu bi rabbil falaq laabi tati, naam, idha akhadha madja'atan, so nanngi lelorde, naam, omo yiɗi lelaade, naam, o faye lelaade tan, naam, o jappi junngo omo lelo, naam, o jannga qul huwa Allahu gootol, naam, o jannga qul a'udhu bi rabbil falaq laabi tati, naam, o jannga qul a'udhu bi rabbin nas laabi tati, naam, o lelo. Fa idha qubida, naam, qubida shahida. Naam. So Allah ñaawi e on jamma ruttaade mo to Allah, naam, o maaya omo sahodini. Naam. Wa in asa, asa maghfuran lahu, so tawi Allah ñaawi nguurndam, naam, o wuura, Allah yaafi. Naam. Gasi. Ne moƴƴi de elle. Eyyo. Naam. Simoore nde waɗi nde jippaade. Naam. Ko nde Labid ibn al-Asam. Naam. Ngal ɗo goral. Naam. Kañum golli Nelaaɗo Allah. Naam. Wa hasiluhu annahu lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-Hudaybiyya. Naam. Tawi ko hare Hudaybiyya, naam, wonde Hudaybiyya. Naam. Nde o arti. Naam. E fergo, e sahaa Zilhijjati enen mbiyata taaske. Naam. Haaran hankanti ene naati. Naam. Ene yaara e balɗe, fergo makko ene yaara e duuɓi 7. Naam. Wa faraga min waqa'ati Khaybara. Naam. O gayni habde Khaybara naaɓe. Naam. Hankanti Khaybara kam, o yehi toon kono heewaani ɗum ɗo ko addoyi tan. Naam. O yaha tan addoyi ko ñaam ɗon. Naam. Tan gasi. Naam. Hare nde wulaaki. Naam. Ja'at ru'asa'ul yahudi. Naam. Mawɓe yahuudiyankooɓe ngari e biyeteeɗo Labid ibn al-Asam. Naam. Wa kana halifan fi Bani Zirriq. Naam. Kanko noon e ɓee ɗoo ko ɓe wowdiiɓe ɓe ngonno. Naam. Wa kana sahiran, ko bileejo. Naam. Ɓe ngari e makko ɓe mbii mo. Naam. Anta asharuna, naam, aan ɓuri min waawde mbilew. Naam. Ey a'lamuna, a'lamana bis-sihri. Naam. Aan ɓuri min waawde mbilew. Naam. Wa qad saharna Muhammad. Naam. Min liggiima Muhammad kono falam yu'sar fihi sihruna. Naam. Eywa, battinaani e makko liggey amen o hay dara. Naam. Jooni noon, wa nahnu naj'alu laka ju'lan. Naam. Min njiɗi wooda ko min mbaɗan ma tan. Naam. Ala an tashara Tarahu lana. Naam. Ligganoɗaa min mo. Naam. Sihran yu'saru fihi. Taw so min sa liggima mo. Naam. En nannga mo. Naam. Fa ja'alu lahu salasata dananira. Naam. Ɓe ndokki mo men kelleeje tati kaŋŋe. O yiɗa ko heewi. Naam. Eywa, anani. Naam. Fa ata ghulaman yahudiyan. Naam. O ari e cukalel gootel. Naam. Maccungel, ene liggantonoo Nelaaɗo Allah. Naam. Yahudiyankeewel. Naam. Omo ñaagoo ngel. Naam. Yo ngel addan mo batte Nelaaɗo Allah, ngel o waɗa heen liggey o. Naam. Haa ngel waɗi feere, haa ngel nanngi. Naam. Sukunu Nelaaɗo Allah. Naam. Woodi ko ngel addi. Naam. Ngel nanngi. Naam. Jeesooɗe Nelaaɗo ñiiƴe ɗe woodi ko ngel heli heen. Naam. Ngel addi. Naam. Nelaaɗo kanko pireejo o waɗi heen liggey o. Naam. Wa kana min jumlati sihri. Naam. Ene jeyaa e geɗe mbilowɗe. Naam. Ene heen. Naam. Mbaadi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi mo sonndel. Naam. O desini heen Nelaaɗo Allah. Naam. Desini mbaadi Nelaaɗo hoore nde. Naam. O desini ɗum e sonndel heen. Naam. Waɗi ɗum tan no comme neɗɗo ni. Naam. Oɗon dese noon, naam, o waɗi heen meselle, naam, mo tufi. Naam. E sonndel he, naam, meselle 11. Eyyo. O watara fiha, naam, 11 uqdatan. Naam. O haɓɓi heen kadi, naam, 11 fimde. Naam. Fimde he ko fiɗi. Naam. Waɗi pible. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, naam, nde cimooje ɗe njippi, naam, kala nde jannga aaye, naam, tan heen fimde fitto. Naam. Kala nde mesalal ɗoofa heen. Naam. So mesalal ngal ɗoofa tan gidda. Naam. Muusa kadi. Naam. So giddi o muusa. Naam. Wonaa gidda tan natta. Naam. Alaa, o giddat muusa. Naam. So muusi noon, naam, summa yajidu ba'daha raha. Naam. Caggal ɗum deeƴa. Naam. Natta. Woniri ni haa gasi. Naam. Wiyaama noon liggey o. Naam. O wondi heen fodde balɗe 40. Naam. Won wiiɓe lebbi 6. Naam. Won wiiɓe ko hitaande. Naam. Ko ɗum woni noon mu'tamadu, naam, ko hitaande. Naam. Kono aɗa anndi waasa biiɗo hol sababu liggey ne nannga Nelaaɗo Allah tawde Allah ne reeni mo. Naam. Allah wi, "Wallahu ya'simuka minan nas." Naam. Wasata biiɗo noon. Naam. Tawde Allah wi ko min reenan ma. Naam. Emo waawi jaabeede. Naam. Wonde. Naam. Ko liggey o. Naam. Mo liggetee o. Naam. Bonnata haqqille makko. Naam. Addantaa mo wonde ɗokko. Naam. Addantaa mo wonde laƴoowo. Naam. Addantaa mo wonde ɗayɗo ɗaysuɗo. Naam. Haa o woppa diine. Naam. Ɗum fof liggey o waawaa bonnude mo. Naam. Ko wa amma no nanngirta neɗɗo ni. Naam. Ene nanngira mo noon. Naam. Ko neɗɗo. Naam. Njaha ngara. Naam. Ene dagii kala neɗɗo. Naam. Ko neɗɗo. Naam. Alaa sago liggey nannga o. Naam. Neɗɗo fof kay liggey no nannga ɗum. Naam. Ɗum haɗaani neɗɗo o wonde neɗɗo. Naam. Liggeede, liggaade en. Naam. Liggeede nannga en. Naam. Fiyeede en. Naam. Ɗum fof wonaa ayiba. Naam. Voilà. Naam. Wonaa ayiba ceerno. Naam. Wonaa ayiba waliyu. Naam. Wonaa ayiba annabi. Naam. Voilà. Ɗum wonaa ayiba. Naam. Ceerno fiyeede. Naam. Fiyee goɗɗo wonta jam, jam ñalla. Naam. Tiiɗi heen. Naam. Fi annabi fiyaama jam ñalli. Naam. Annabi fiyaa jam ñalli te fiinooɓe heewɓe nan aljanna leydi. Naam. Allah kadi waɗaaka ɗum. Naam. Ka neɗɗo tan. Naam. Ɗon kay ɓe ngonɗa neɗɗo ɗo kay. Naam. Ɗon kay ka neɗɗo tan. Naam. Kala ko gasata e neɗɗo ne gasa e ma. Naam. Ɗum wonaa ɗum woni alhaali o. Naam. Alhaali o kono Allah to. Naam. Kontiiɗo. Naam. Kono fiseede ga hunuko mum. Naam. Ceerno fiyaama womre hunuko fusi. Naam. Ay dara. Naam. Ɗum ko haaju Allah, ko Allah yaha haaju. Naam. Annabi fiyaama hunuko fusi sata fiya. Naam. Naam. Liggey nanngude ceerno fof hatta ceerno wonde ceerno. Naam. Ittata makko hay dara. Naam. Ɗum ittata mansaba makko. Naam. Ustata mo. Naam. Alaa. Faami ɗon de? Naam. Mbiyeɗaa noon ko wonde. Naam. Ko annabi o e neɗɗo goɗɗo mo wonaa annabi ceerti. Naam. Ko neɗɗo ne waawi liggeede. Naam. Ɓanndu maaya. Naam. Ene waawi liggeede. Naam. Mum. Naam. Ene waawi liggeede. Naam. Haange. Naam. Ene waawi liggeede. Naam. Maaya. Naam. Kono annabi kadi wayaani noon. Naam. Hay so liggaama ne, naam, ene nannga mo kono alaa ko watta mo. Naam. Ittata e makko hay dara. Naam. O waano ni noon tan. Naam. Hakkille o nan ɗon. Eyyo. Hay dara. Kala sariya o no gollira no o gollira. Naam. Hay dara waawaa bonnande mo. Naam. Eyyo. Ko njaha ngara tan. Naam. No ɗaanortoo ni. Naam. No ñawirta. Naam. No sellirta. Naam. No finirta. Naam. No muusnortoo. Naam. No resirta. Naam. Naam. Faami ɗon de? Naam. Wiyaama noon. Naam. Liggey o nanngi mo. Naam. Haa haɗi mo hay yettaade rewɓe ɓe. Naam. Sabu lima warada annahu. Naam. Hubisa an Aisha. Naam. O dumbaama ga yumma Aisha. Naam. Fodde hitaande. Naam. Abdullah ibn Abbas wi. Naam. Annahu marida. Naam. Kanko Rasulu o ñawiima. Naam. O hubisa anin nisa'i wa ta'ami. Naam. O haɗa yettaade rewɓe. Naam. O haɗa hay ñaamde. Naam. Wa sharabi e yarde. Naam. Ko to ɓanndu ɗo tan. Naam. Ko to ɓanndu ɗo tan nannga. O wi liggey noon. Naam. Won mbiɗo. Naam. Ko peeje. Naam. Ko ɗum mbiyetee ko feere. Naam. Ko huunde feere. Naam. Hiyalun sinaiya. Naam. Ko peeje ɗe ngannduɗaa ɗe ene ngollee tan. Naam. Yatawassalu ilayha bil iktisabi. Naam. Ene jokkoree peeje ɗe pour haa waɗa ko dañƴa. Naam. Ɗum firti mbilew. Naam. Ghayra annaha li diqqatiha. Naam. La yatawassalu ilayha illa ahadu nnas. Naam. Sabu huunde nde waasde woodde no feewi. Naam. Alaa ko jokkortoo nde so wonaa huunde yimɓe. Naam. Wona yimɓe tan. Naam. Wonaa ko fof. Wa maddatuhu al-wuqufu ala khawasi al-ashya'i wal ilmi. Naam. Bi wujuhin. Naam. Tarkibuha wa awqatuha. Naam. O wi affaire mbilew. Naam. Ko huunde nde ngannduɗaa. Naam. Ende waɗe. Naam. Ende yiye. Naam. E yitere, nde yiyetee ko yitere. Naam. Kono noon to nder. Naam. Nde woodaani. Naam. To nafsul amri nde woodaani. Naam. Ende wiye noon. Naam. So waɗaama tan a yiyat. Naam. Tan a yiyat. Naam. Huunde nde so waɗaama jooni tan sa a faari gite ma. Naam. Kono noon to nafsul amri alaa ko woni. Naam. Eey. A hulaani tan haydara. Naam. Fa ya'zumu inda man la ya'rifu zalika. Naam. Ɗum mawnata ko mo anndaa. Naam. Kala gannduɗo sa waɗi ɗum ne ƴeewata ni, naam, kala koye ko kaka. Naam. Kono mo anndaa fof sa waɗi haawe. Naam. Ɗum haawni koy. Naam. Wal haqqu annahu min al asbab al adiyati allati tujadu al ashya'a indaha. Naam. Kono la biha. Mbilew. Naam. Ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko sababuuji. Naam. Aadiyankooji. Naam. Aada ene yaari tan. Naam. Sa waɗi ɗum ɗo. Naam. Wooda no wayi. Naam. Ko ɗo ɗon tan. Naam. Kono wonaa kañum. Naam. Njiyaa neɗɗo wiye nanngaama ɓaleeɓe. Naam. Yani ɗo. Naam. So ari o waɗi kuttu kuttu makko tan. Naam. Neɗɗo ummo joo. Naam. Tan wiye gasi. Naam. Wona. Kono wonaa kañum. Naam. Yujadu indaha kono la biha. Naam. Ene dañe. Naam. Ɗo mum. Naam. Kono wonaa kañum. Naam. Ɗum noon ko hay so wonaa mbilew noon, ko waawi wonde fof. Naam. Hay aaye. Naam. Hay docteur. Naam. Hay docteur foɗɗere. Naam. Pinngu yo fof fof. Naam. Ko yujadu indaha kam la biha. Naam. Aan juulɗo kam aɗa haɗa. Naam. Wiide wonde ko ɗum ɗo sellini. Naam. Aɗa haɗa ɗum. Naam. Ko Allah sellin ma. Naam. Cuɓata tan ko Allah. Naam. So tawi a yehii to ceerno, naam, o winndaniima aaya, naam, a lootiima, a dañii jam, naam, hoto wi ceerno so wonaa kañum mi maayat. Naam. Ɗum ɗum ko ceerno waasa maay. Naam. Ceerno wonaa ko? Naam. Ko yujadu indaha la biha. Naam. A faami? Naam. Ko ko waɗi ko, naam, sabu ko waɗi ko hokkuma cellal. Naam. Kono wonaa kañum sellin ma. Naam. Sa yari foɗɗere, naam, ko wane natta. Naam. Kono wonaa foɗɗere ko Allah. Naam. Ƴettu haala jal ma yonta, ndinkoɗa docteur ƴeewa saɗa cellal. Naam. Hay sa rinkiima pharmacie, amana. Naam. Naam. Ɗum kay hottande hoore ma. Naam. Wooda. Naam. Ɗum kay. Naam. O wi sinno ene wonno. Naam. O wi ko ene battina e ɓerɗe tan. Naam. Ene battina e ɓerɗe. Naam. No gilli battinirta e ɓernde. Naam. Walla no ngañgu wonirta e ɓernde. Naam. Walla no moƴƴere wonirta e ɓernde. Naam. Walla no worode wonirta e ɓernde. Naam. Walla no muusu wonirta e ɓanndu. Naam. Walla no ñaw wonirta e ɓanndu. Naam. Wa amma qalbul jamadi hayawanan. Naam. Wa aksuhu fa batilu. Naam. Ngal oɗo piyo. Naam. Wonta lella jooni jooni njiyen. Naam. Wonaa ko. Naam. Walla lella wonta neɗɗo. Naam. Wonta piyo, walla neɗɗo wonta mbaroodi. Naam. Wonaa goonga. Naam. Ko wiyetee baklo ko woodaani, wonaa goonga. Naam. Fenaande. Naam. Ko saharu a'yunan nas. Naam. Ko gite maaɗe. Naam. Ko ɗum ɓe liggoto. Naam. Yitere ma nde noon yiyata ko piyo wonno, wonti lella. Naam. Alaa haa jooni ko piyo. Naam. Ka wakkilage memde tan. Naam. Ko piyo tan. Naam. Haa jooni ko piyo waawa wontude. Naam. Kono yitere ma noon so fawi piyo he kam jiyata ko lella. Naam. Kono neɗɗo o wontude goɗɗum wonaa goonga. Naam. Ko baɗɗi ɗum ko fenaande. Naam. Faami? Naam. Ni wa, ƴeewta Allah haali ɗum. Naam. Yukhayyalu ilayhi. Naam. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim. Naam. Annaha tas'a. Naam. O wi ɓe njaha. Naam. Kanko Muusa omo ndaara. Naam. Ɓoggi ɗi ene ngonti mbaroodi. Naam. Kono wonaa mbaroodi. Naam. Ɗum ko film tan. Naam. Ko cinéma tan, hay so télé. Naam. Wonaa yere weerel njiyaa ɗo Farayse, njiyaa ɗum ko Farayse woni ɗo. Naam. Télé tan, nen tan njiyaa ko weere woni ɗo. Naam. A yiyat avion ngaji ɗi ndiwa ne njuuro, njiyaa otooji ne mbaɗa ni, ne mbuɓɓoo ga. Naam. Hay dara. Naam. Ko wooda. Naam. A faami? Ko golle tan. Naam. Ko gite ma ɗe ɗe liggoto. Naam. Wonaa an. Naam. Wonaa ko huunde, wonaa huunde. Naam. O wi. Naam. Sanno tan. Naam. Iz law qadara sahiru ala hada. Naam. Sanno bileejo ne waawi wattude mbaroodi. Naam. Leggal walla leggal wonta mbaroodi. Naam. Sanno ɗum omo waawi. Naam. Ndeke la qadara an yarudda, naam, nafsahu ila shabab. Naam. Ndeke so yehi haa woni nayeejo, naam, omo waawi wontude cukalel. Naam. O watto, yo watto hoore makko cukalel. Naam. Aɗa waawi wattude leggal mbaroodi. Naam. Yo watto hoore makko cukalel. Naam. Wa an yamna'a nafsahu min al-mawt. Naam. Tawde omo waawi haɗde hoore makko, o waawi wattude ɗum, yo haɗ hoore makko maayde, hono maayde. Naam. So ndaari maayde, yo feere kadi. Naam. Walla so maayi seeɗa, o feere wurta. Naam. Ɓuuɓa noon, so ɓuuɓi tan wurta. Naam. Eyi, so ndaari tan, so yii gite kuccini, hay wattu hoore makko e goɗɗum. Naam. Wa huwa haramun, ne harmi, wonaa goonga. Naam. In lam yakun, naam, bima yu'zamu bihi ghayrullahi. Naam. So tawi e o wi mbilew, naam, ene harmi. Naam. Tawi kay a mawniniraani ɗum ko wonaa Allah. Naam. So tawi a fondii ɗum e geɗe Allah noon, naam, ɗum kam ko keefeeru. Naam. Wa amma sa fondaani ɗum e geɗe Allah ene harmi. Naam. Ɗum ko sa fondaani ɗum e geɗe Allah, naam, ene harmi. Naam. Sa fondi ɗum e geɗe Allah ka keefeeru. Naam. Faama. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Allah wi, qul wi. Naam. A'udhu, mboɗo mooli, bi rabbil falaqi, jeyɗo subaka. Naam. Min sharri, worde, ma khalaqa, ko tagi. Naam. Min hayawanin mukallafin wa ghayri mukallafin. Naam. Mumanteewon mbiya kon yo ngollu. Naam. E mumanteewon kon njamiraaka yo ngollu. Naam. Mumanteewon njamiraaka yo ngollu woni enen. Naam. Yimɓe jinneeji ɓe, naam, mbiya yo ngollu. Naam. Mumanteewon kon ndefaaka hay huunde. Naam. Ko enen lelli en, bamɗi en, pucci en. Naam. Njamiraaka hay. Naam. Allah wi aɗa mooli fof. Naam. Aɗa mooli, naam, Allah o e neɗɗo. Naam. Aɗa mooli Allah o e neɗɗo, e seyɗaane, e, naam, jinne, naam, e lekki, naam, hay giyal juwowal. Naam. Hay giyal. Naam. Fof. Naam. Ko hayawan. Naam. Hay giyal, mboɗo mooli heen Allah. Hay ɗum, sa janngi ɓuri Allah waawi dande ma yiwere gi. Naam. Fof ene nafa ceerno. Naam. Ko wayno tooke en, naam, ko wayno liggey en, ko, naam, wayno mbilew en, fof mbiya aɗa mooli tan. Naam. Wa min sharri, worde, ghasiqin, jamma. Naam. Idha waqaba, so tawi niɓɓiɗi. Naam. So jamma niɓɓiɗi. Naam. Walla lewru, naam, so wirniima. Naam. So jamma niɓɓiɗi. Naam. Taw ko lewru yani. Naam. Walla ko niɓɓere. Naam. Kurtu kurtuuji ɗi. Naam. Keewi waɗeede koye sahaa niɓɓere. Naam. Ko heewi ko ɗum bone. Naam. Keewi waɗeede ko sahaa niɓɓere. Naam. Allah no wini anndi. Naam. Anndi sahibu bil-layli. Naam. Anndi mustaqbil bil-layli. Naam. Fof Allah wini anndi. Naam. Njiɗɗa fof mbaɗa. Naam. Wa min sharri, worde, an-naffathati. Naam. Wileeɓe wuttooɓe fil uqadi. Naam. E pible. Naam. Joomum waɗa ni ñoma huunde. Naam. Suuta. Naam. On. Allah wi aɗa mooli e on. Naam. Ko bone on kadi. Naam. Wa min sharri. Naam. O wi Zamkhasari wi. Naam. Ka banati Labidil madhkuri, ko wayno ɓiɓɓe oɗo gorko. Naam. Kaalaaɗo o, naam, oɗo gorko. Ɓiɓɓe makko rewɓe. Naam. Ene mballondiranno e makko. Naam. Warada an Aisha. Naam. Abrahama ga yumma Aisha radiyallahu anha. Naam. Kana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yanfusu fi rakiya. Naam. Nelaaɗo ne wuttanno. Naam. Yo mo mocca. Naam. Wa warada anha aidan. Naam. Wiyaama kanko yumma Aisha e hoore makko. Naam. Raqat wa nafasat. Naam. Omo moccanno, omo tuuta. Naam. Ƴeew wileeɓe huɗaaɓe ɓe, nde o ban wileeɓe kay wahabiyankooɓe huɗaaɓe ɓe. Naam. Ɓe mbi, naam, wuttude ne harmi. Naam. Ɓe mbi moccude ne harmi. Naam. Mbeɗa ko moccirde ko wonaa Qur'aana. Naam. Ko ene cefi en tawde anndaa ko firtata. Naam. Ɗum woni ko siiraani. Naam. Wa amma tawi koy ko kaalata ko aɗa anndi ko firtata, ene ragi. Naam. Ha? Naam. Wahabiyankooɓe huɗaaɓe ɓe. Naam. Ɓe mbi, naam, wonde moccude, naam, ene harmi. Naam. Wonde tuute ene harmi. Naam. Ɓe cemti. Naam. Yumma Aisha, mbeɗa yumma Aisha ala ko anndi. Naam. Mbeɗa yumma Aisha kaanga. Naam. Yumma Aisha ko joom suudu Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Alaa fof e aduna. Naam. To bannge moƴƴere ko waddaani e Nelaaɗo Allah. Naam. Te Nelaaɗo Allah kadi irri. Naam. O wi, "Khuzu nisfa dinikum min hadhihi al-hubayra." Naam. Ndagge feccere diine mon e nder ɗo boɗewel. Naam. Mo Nelaaɗo wi, yi Nelaaɗo wi en noon enen. Naam. Nelaaɗo felliti ittude diine leñol mum yo waɗe ngel ɗo dewel. Naam. O so haali waɗi huunde, ene bona. Naam. Hew ka haqqil. Naam. Tawi aɗa ɓeli kay, aɗa anndi ko jahata. Naam. Hay sinno wonaa ɗum ni, naam, saɗa haqqili tan aan wahabiyanke. Naam. Aan wahabiyanke kulwuɗo. Naam. Saɗa haqqili aɗa ɓeli aɗa anndi ko jahata. Naam. Aɗa yanana yimɓe waɗooɓe ko mbaɗata ko ɓe, ɓe kaalaaka. Naam. Mbele ɓe njiɗa aljanna? Naam. Mbele cikkata aan tan yiɗi aljanna? Naam. Ɓe ko jahata ko, ɓe, wallahi ɓe kaalaaka. Naam. Aan haa nga. Naam. Ko aan ɗaay, aan muddiɗi. Naam. Ko aan muddiɗi, aan haa nga. Naam. Wallahi ko aan ɗaay. Naam. Wallahi ɓe kaalaaka. Naam. Donc aan anndi ko jahata. Ko aan muddiɗi, aan ronki anndu ko jahata. Naam. So tawi Allah ne winndan ma malal, naam, ñanta e maɓɓe, so ɗum naata e jeyngol, on tampi hoore ma. Naam. Naam. Ɓe kaalaaka de. Naam. Aɗon njuuldata. Naam. Onon koordata. Naam. Onon njaadata Makka. Naam. Onon ngaskitta. Naam. Eɓe noddina. Naam. Mbiɗa ko ɓe ngoni koko fenaani. Naam. Wadde an on hay goo. Naam. Ko mbaɗɗa goɗɗum, holko mbaɗɗa? Naam. Holko mbaɗɗa? Naam. Mbeɗa waɗa ɗum tan, so tawi a jogii goɗɗum. Naam. Bisimilla. Naam. Kamɓe de ɗum ɓe. Naam. Mbaɗɗaani goɗɗum de, hay dara ɓe njetti, ɓe njillaani. Naam. So wonaa noon ko ɓe mbaɗata ko astagfirullah, ɗum ko Allah wi noon. Naam. La ilaha illa ko Allah wi noon. Naam. Allahumma salli ko Allah wi noon. Naam. Ɓe mbaɗaani goɗɗum. Naam. Ko Allah wi tan ɓe. Naam. Wa amma moccude e nanngude hoore e winndude aaya moome. Naam. Ɗum kay ɗum kadi waɗanoo. Naam. Ɗum kadi wonaa kamɓe tun. Naam. Ɗum koko waɗanoo. Naam. Taade yumma Aysa en mbaɗi. Naam. Nelaaɗo Allah en mbaɗi. Naam. Mi waɗat tan. Naam. Mi yanta e maɓɓe. Naam. So Allah waɗi nelaaɗo Allah fof so waɗi ɗum ɗon moƴƴi. Naam. Haa kadi hoto artu toon tan. Naam. Ko nelaaɗo wonɗo ɗo kam hoto artu. Naam. Hoto artu. Heɓ bannge ma. Naam. Taade koye goonga ma ngonɗa. Naam. Mbiɗen yumma Aysa raqat wa nafasat. Naam. Omo moccatno, omo tuuta. Naam. Wa qala Aliyu karramallahu wajhahu. Naam. Oɗo gorko wi, ishtakaytu, mi meeɗino rafeede. Naam. Fa dakhala alayya annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nelaaɗo ara e am. Naam. O ari salminde mi wa ana aqulu. Naam. O tawi mboɗo wiya, Allahumma, naam, in kana ajali qad hadara fa arihni. Naam. Joomam, naam, so tawi maaydam koko yonti, naam, sino foftinam. Naam. Wa in kana mutaakhiran fasfini. Naam. So tawi lajalam ne yeeso, naam, sellinam mi, naam, fofto, wa afini danda. Wa in kana bala'an. Naam. So tawi ko pawɗa e am ko, naam, ko jarabuya, fa, naam, sabbirni, muññam. Naam. Muña. Naam. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, nelaaɗo nan nayi omo haala ɗum. Naam. Wima kayfa qulta, ko kaalta ko woni. Naam. Fa qultu lahu, kaala mum ko kaalmi. Naam. Fa masahani bi yadihi, o ƴetti junngo makko. Naam. O moome ɓannam he. Naam. O wi, Allahumma sfi. Naam. Joomam. Naam. Sellin. Naam. O wi, fama aada dhalika alwaj'u ba'd. Naam. Haa o maayi, o rafi artaani. Naam. Ina la mocci, naam, wona mocci, wona mocci, wona haali. Wona min do hoore en, ko, naam, nelaaɗo waɗi ɗum. Naam. Naam. Faami ɗon de. Naam. Woni wa min sharri naffasaati. Naam. Mboɗo mooli. Naam. Worobde an naffasaati, wileeɓe tuutooɓe. Naam. Fil uqadi, e piɓle. Naam. Wa min sharri, worobde. Naam. Haasidin, haasidi. Naam. Idaa hasada, so feññini. Naam. Ngañgu muɗum. Naam. Mboɗo mooli ma heen Allah. Naam. Alaa ko o huufi hay huunde. Naam. Suuratu Naas. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyetee makkiyatun. Naam. Ko Makka nde jippi. Naam. Aw madaniyatun. Naam. Won wiɓe ko Madina. Naam. Sittu ayatin, aaye ɗe ko jeegom. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Qul, wi an Muhammad. Naam. A'uuzu, mboɗo mooli. Naam. Mboɗo reenoro. Naam. Bi rabbin naasi, tagɗo. Naam. Yimɓe o. Naam. Jeyɗo yimɓe o. Naam. Bi rabbin naasi. Naam. Khaliqihim wa malikihim. Naam. Khususan bi dhikri tashrifan lahum. Naam. Sa yi Allah haali yimɓe, naam, ko teddinde yimɓe. Naam. Allah ene teddini neɗɗo. Naam. Sabu o ƴetti maleykaaji. Naam. Ene ligganoo yimɓe. Naam. A faami ɗon? Naam. Wa ja'ala lahum ma fil ardi jami'an. Naam. Wa ja'ala lahum. Naam. O waɗani yimɓe ɓe ma fil ardi jami'an, ko woni e leydi fof. Naam. Yimɓe njeyi. Naam. Wa amaddahum bil aqli. Naam. O walliri yimɓe ɓe haqqille. Naam. Wal ilmi, o walliri yimɓe ganndal. Naam. Wa kallafahum bi khidmatihi. Naam. O defi yimɓe ɓe yo liggono mo. Naam. Fa in aqamu bi tilka al wazifati, naam, kana lahum al izzu, naam, dunyan wa ukhra. Naam. So tawi yimɓe ɓe, naam, ko Allah wi yo mbaɗ ko, so mbaɗi ɗum, naam, ɓe daña teddungal aduna e laakhara. Naam. So ɓe mbaɗaani ɗum, naam, aywa, ɓe Allah rutta ɓe. Naam. Aywa, ko les, naam, letti les. Naam. Kono falam yusawu kalban. Naam. Wala khinziran. Naam. Yimɓe ɓe potondiraani e dawaaɗi. Naam. Yimɓe ɓe potondiraani e bamɗi tun. Naam. An anndi kay, wadde Allah ene teddini yimɓe ɗum. Naam. Qul a'udhu bi rabbin nas. Ko, naam, Allah tagi o yewtini fof. Naam. O wi ko rabbin nas. Naam. Ko ono wiide rabbil alamin fof. Naam. Kono rabbin nas ko teddinde yimɓe. Naam. Yimɓe ɓe o teddini ɗumen. Naam. Malikin nasi. Naam. Laamiiɗo yimɓe. Naam. Ilahin nasi. Naam. Deweteeɗo yimɓe. Naam. On woni Allah. Naam. Baɗɗirɗo ni o. Naam. Faami ɗon de? Naam. Ɗum woni elle Allah wi mo. Naam. Wi a'udhu min sharril waswas. Naam. Ilan nas. Naam. Bi rabbihim al maliki lahu. Naam. Rabbin nas, ilahin nas. Naam. Min sharril waswas. Naam. Min sharri, e worode. Naam. Al waswasi. Naam. Seyɗaane cokinoowo. Naam. Fewde e yimɓe. Naam. Wi aɗa mooli. Naam. Jeyɗo ɓe o. Naam. Jeyɗo ɓe, laamiiɗo ɓe o. Naam. Aɗa mooli on. Naam. O woni Allah. Naam. Ko ilahi nnas. Naam. O wi. Naam. Anna al insana awwalan ya'rifu. Naam. Anna lahu rabban. Naam. Arande fof neɗɗo ne anndi ne jogii jeyɗo kam. Naam. Bima shahadahu min anwa'i tarbiyati. Naam. Sabu ko yii e façon ŋaaji. Naam. E neegol. Naam. Summa idha ta'ammala. Kono, naam, kam neɗɗo ne anndi kam won jeyɗo ɗum. Naam. Anndi kam won tagɗo ma kam. A tagaani hoore ma. Naam. So teskiima kadi, naam, arafa anna hadha ar-rabbu, naam, mutasarrifun fi khalqihi. Naam. O annda oo ɗoo jeyɗo o, naam, omo firlito e tago makko. Naam. Ghaniyun an ghayrihi. Naam. Kala mo wonaa kanko omo yondini e mum. Naam. Alaa mo haaju. Naam. Fa huwa al-malik. Naam. O wiyetee laamɗo. Naam. So teskiima kanko, so ɓeydiima kadi teskaade. Naam. Arafa annahu yustahaqqu an yu'bad. Naam. Oo ɗoo Allah, naam, baɗanɗo mo ni o, naam, o ne haandi e reweede. Naam. Li annahu la yu'badu illa al-ghina, naam, illa al-ghani, naam, o haani reweede so wonaa galo. Naam. Mo ngannduɗaa alaa haaju hay huunde. Naam. Mo alaa haaju hay gooto. Naam. O woni galo. Naam. Mo ngannduɗaa so tawii hoore mum muusi, yaha hôpital, so a rewii mo no faaɗa. Naam. Rewata ko mo alaa haaju hay gooto. Naam. Mo alaa ko ronki. Naam. Alaa nde ronki, naam, alaa mo ronkani. Naam. On ndewata pofta. Naam. So a rewii e mo alaa ko waawi hay dara. Naam. Keyɗoowo, ɗomɗoowo, ñawoowo, ñawsoowo, maayoowo. Naam. O maayi penta. Naam. Ɗum woni min sharril waswasi. Naam. Al-khannaasi, takkotooɗo. Naam. E ɓernde. Naam. Kala nde neɗɗo o, naam, welsindii, naam, jantowol Allah. Naam. O takkoo e ɓernde mum. Naam. Allazi, on, yuwaswisu, mo ene soksokina. Naam. Fi suduri nnaasi, e becce yimɓe. Naam. E ɓerɗe mumen. Naam. Hay sinno ɓe kaale ɗemɗe maɓɓe. Naam. Nde wonno taw ɓerɗe ɗe alaa ko woni toon. Naam. Ɗum tagi hatta seyɗaane o arde. Naam. Wa zalika li anna al waswasata. Naam. Halatun fil qalbi. Naam. Fala ya'tariduha illa zakirul haali. Naam. Illa zikrul haali. Naam. Fil, a nani? Naam. So tawi seyɗaane, naam, o wi ɗemngal, haɗata seyɗaane arde ma, tawi ɗemngal ɓolal. Naam. Ko ɓernde nde. Naam. E ɗemngal ngal jaadata. Naam. Ɓernde nde e ɗemngal ngal jaadata. Naam. Ko kaalata e ɗemngal ko, naam, ɗum wonata e ɓernde ma. Naam. Ɗum woni seyɗaane alaa ko waawi ma. Naam. So tawi noon neɗɗo o omo zikra. Naam. Ɓernde makko nde ene goonɗini Allah. Naam. Fala tasalludun li sheyɗani alayhi. Naam. Fala tasalludun li sheyɗani alayhi. Naam. Doole alanaa seyɗaane e makko. Naam. Sabu Allah wi, "Inna ibadi laysa laka alayhim sultan." Naam. Ene jiyaaɓe am. Naam. Ɓe ngannduɗaa alaa ko mbaawɗaa e mum hay huunde. O tampini hoore ma. Naam. Iblis ne gubbi wi, "Ma wanni, ma wanni." Naam. O wi, "O tampini hoore ma, inna ibadi laysa laka alayhim sultan." Naam. Ene jogii e maɓɓe. Naam. Ɓe ngannduɗaa alaa mbaawanɗaa ɗum. Naam. Ɗum noon neɗɗo o. Naam. So o ɓernde makko ene hucci heen, naam, hoto woppu, naam, zikrude. Naam. So ɓernde makko alaa heen, hoto woppu. Naam. So mo waɗa tan, so ɓooyi, naam, yaama nde. Naam. A faami? Naam. Sabu taasande. Naam. Sene toƴƴa. Naam. Anndi aɗa waɗa laabi keewɗi fuɗɗoade feetere. Naam. Hoto woppu, hoto, naam, aduna woppude kay. Naam. Rew heen tan, ma men ɗum. Naam. Sene waɗani, aɗa kiyo huɓɓo, kor, so ɓooyi huuli tan, aɗa jeygol. Naam. Ɗum noon, annene saɗa waɗa zikru, naam, a yiyaani manfa mum, hoto, naam, woppu, naam, jokku tan. Naam. Ma men day. Naam. Ay, onon daborooɓe ɗon. Naam. Joom nannga ɗo, korto, korto, ne waɗa korto, korto, so ɓooyi, wiya, ma ɗo nafata. Naam. Tan woppu. Naam. Ƴetta kadi, ngasoya kadi bannge goɗɗo. Naam. Nden noon, so a renaaki yaajat, kono heewata ndiyam. Naam. A sat ɗo kay. Naam. Ndewa tan, ma men nde keɓoyɗa ndiyam. Naam. Naam. Ƴeewata en jogii hay almetaaji nana ngummo Mauritanie to. Naam. Almetaaji ɗi ko mbuuɗi ƴeewata buuɗi. Naam. Aɗa waawi kostude almet haa laaɓa, tawa hay gooto e huɓɓaani. Naam. Waɗa ko barke. Naam. Hay almet tiiɗo, naam, on sa kosti gooto e huɓɓaani. Naam. Ko ɗum ɗo addani Ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Naam. Wiide yo en mbaɗ astagfirullah laabi 100. Naam. O wi, naam, ko tawde kostooɓe ɓe. Naam. E ko kostetee ko fotaani. Naam. Sabu ene hawra, naam, astagfirullah waɗata bakka. Naam. Kono so tawi huɗo yoori, naam, kos, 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 naam, henndu dawi gubul, gubul, naam, a heɓi oga bannge, a kosti kuɗol, naam, rewe jeyngol ngol no duppirta gubbal ngal ni, naam, noon astagfirullah duppirta bakka. Naam. Kono noon ko almetaaji ɗi ceerti. Naam. Ko kostooɓe ɓe. Naam. Ko kostete ko kam ko gootum. Naam. Kono ko kostooɓe ɓe ceertata. Naam. Ene heen so kosti ene mbaawi ñallude kostude e gesuba haa hiira. Naam. Haa rafti. Naam. Ene heen so kosti gooto tan huɓɓat. Naam. Jooni o wi tawde ene jiiɓi seeɗa. Naam. Yo waɗe kam laabi 300. Naam. Kosta kam hawnaki kam alme kam ko nasta fof. Naam. Sa kostiima laabi tati ma rende huɓ. Naam. Hay so ko neɗɗo. Naam. Sa rewi makko aɗa ngiiri Allah tan. Naam. Fodde laabi 100. Naam. Tawi ko neɗɗo kam o wecciti. Naam. Ko bonno fof. Naam. Yaaf. Naam. Laabi 100 ko boni fof. Naam. Ko ɓawli reedu fof mo wiya yaafima. Naam. Alaa hay kam Allah. Naam. Jooni astagfirullah tawi ka nasta. Naam. Allah ɗuurno haa ɓooya. Naam. Haa wonani yona 100 o wiya yaafima. Naam. Jokku haaji ma. Naam. Ɗum woni baɗi astagfirullah. Naam. Mi yaafima yaa. Woto. Naam. Jokku. Naam. Ɗum ɗon mi yaafima. Naam. A yaafima neɗɗo so sekanima. Naam. E yaafo. Naam. So ɓooyi, yaa mi yaafima mum. Ummo ɗon. Naam. Yaa mi yaafi. Jooni yaa mi yaafima mum. Naam. Hay so ko Allah kadi ma huto ma. Naam. Wima yaa mi yaafi. Naam. Kadi Allah kadi yaafima tan kadi alaa caaka. Naam. Artata. Ɗum woni a wiya mbaɗ 100 astagfirullah. Naam. Ndeke. Naam. Kono gooto kadi ya, naam, kadi mbaɗa gooto. Naam. Sa ko won neɗɗo kay. Naam. Tawi tan kay wona tame jogiɗa. Naam. Tame noon ko waɗa fof ko lesɗe. Naam. Kono won neɗɗo kay jogiiɗo tumbutere. Naam. Tumbude. Naam. Tumbude nde yulaani. Naam. Ko ala fof wona heen. Naam. Siɗi waɗa gooto ngoppa. Naam. Haydara. Naam. Ka ɗum Cheikh Tidiane. Naam. Kono tan a hoolaki hoore ma. Naam. Wa 100. Naam. Ñanta yi. Naam. Woɓɓe mbirtata ni Cheikh. Naam. Hatta ko Alou Cheikh Tidiane, woɓɓe mbirtata. Naam. Woɓɓe nanata kurus ni. Naam. Waɗi ni yeɓere wootere. Naam. Salatul Fatiha ko Allah jaɓi. Naam. Ko Allah jaɓi yeɓere wootere, saka natta jeego. Naam. Ko mbatta? Naam. Te sa yananama tan kay Allah jaɓi. Naam. A yananama aɗa heɓi heɓi. Naam. Pour joɗɗi kurus ma. Naam. Fa jama. Naam. Ko nelaɗo jooɗi fof ma jodde muñal. Naam. Haydara. Kala ɗo jooɗi yawmal qiyama. Naam. Mo on cawondir. Naam. Hay sa wifan mo kam mo on cawondir. Naam. Naam. Hay sa wifat kam. Naam. Mo on cawondir. Naam. Sa hoolaki hoore ma. Naam. Mbaɗa yimɓe mbaɗani. Naam. Rewa heen tan. Naam. Aɗa waɗa tan, aɗa waɗa tan, haa wona ko wonde yahma. Naam. Ɗum ɗo ko moƴƴere. Ɗee ɗo geɗe ko moƴƴere. Naam. Allah addani en ko moƴƴere. Naam. Yo en mbaɗ ɗum mbele eɗen naata aljanna. Naam. Sabu yiɗde won Nelaaɗo Allah. Naam. Ɗum waɗiri noon. Hay huunde. Naam. Allah yiɗiri, lonnginiri en, yo en mbaɗ ɗum tan. Naam. Ko mbele eɗen daña jam. Naam. Kono wona pour Nelaaɗo won ko ɓeydata ɗum. Naam. Aan ko mbiyata Allahumma salli ko. Naam. Hay huunde ɓeydata. Naam. Ko gasi. Allahumma salli. Naam. Ko gasi. Naam. Wona ko Allah yurmoto, Allah yurmin. Naam. Allah wi ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Naam. Ko an ko kaltanta. Naam. An ko waɗ naf ma. Naam. Wona kanko. Naam. Wona kanko nduwantoɗa ko waɗ an moƴƴere nde arta e ma. Naam. Waɗ barke o arta e ma. Naam. Waɗ ko njiɗmi hokkude ko mi hokku ma. Naam. Ɗum tan Allah wiri en mbaɗ. Eyyo. Jooni sa salima yooɗa. Hoto waɗ. Naam. Heɓto jooɗoɗa hoto waɗ. Naam. Ko. Min ko an nafata, wona hay goto nafata. Naam. A waɗanani biyowo, biɗo yo waɗa innde mum alaa heen. Naam. Bamum alaa heen. Naam. Taanum alaa heen. Naam. Ceerno dokkuɗo wala waɗa innde mum alaa heen. Naam. Innde bamum ko ɗum. Naam. Ko natiija ma an, wona natiija ma. Naam. Ko natiija ma hay Cheikh Tidiane, a meeɗi janngude wirdu tan, ya Cheikh Tidiane, a meeɗa. Naam. Walli mo heen. Naam. O wi ko en mbaɗ male ɗen. Naam. Ko malal. Naam. Sa sali o. Naam. Waɗa ni. Naam. Hay goto sinanta. Eyyo. Saɗa ɗaɓɓa. Naam. A ɗaɓɓat mbasa segde. Naam. Saɗa ɗaɓɓa. Naam. A ɗaɓɓat mbasa segde. Naam. Fa afatu ɗalibi. Naam. An yedde jara. Naam. Musiba jam ɗaɓɓo. Naam. Ko segde. Naam. Saɗa ñaago sa seki. Naam. Ma jokko win hokka. Naam. Mbaɗe. Sa ari aɗa ñaago aɗa holla doole. Naam. Ni mbaami, ni mbaami. Naam. E yawno ngadda. Mi adda. Naam. Mi adda. Naam. Ɗum jeyi ka mi adda. Naam. Ko jiɗɗa fof mboɗi. Naam. Sa addi sawto mi adda saw. Naam. Ayda. Naam. Mi adda. Naam. Ala haali ala. Naam. Falle ɓuy. Naam. Bismillahi ko noon. Naam. Alladi on yuwaswisu. Naam. Mo ene soksokina. Naam. Seyɗaane cokcokinoowo minal jinnati e yimɓe. Naam. Wannaasi, minal jinnati e jinne. Naam. Wannaasi e yimɓe. Naam. Bismillahi, suratul Fatiha. Naam. Makkiyatun. Naam. Aaje ɗe ko jeeɗiɗi so basmala o wondi heen. Naam. So tawi basmala o wondaani heen, aaya jeeɗiɗi ko siraaɗa alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Naam. A faami ɗo? Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko joom yurmeende heewnde huuftidinde juulɓe e heefereeɓe ga aduna ka. Naam. Arrahim. Naam. Ko joom yurmeende heewnde heeriinde ko juulɓe njeyi ɗum ko laakara. Naam. O wi alhamdu denndaangal jettooɗe. Naam. Maliku li jami'il hamdi. Naam. O wi kanko woni jeyɗo. Naam. Denndaangal yettoode minal khalqi. Naam. To bannge tago ngo. Naam. Aw mustahiqqun. Naam. Walla kanko woni kaanduɗo e yetteede. Naam. Kanko anndi no yettete. Naam. Enen en nganndaano no yettete so wiyaani alhamdulillah. Naam. En ngaananno. Naam. So tawi o waɗaniima ko moƴƴi. Naam. A yiɗi yettude mo tawde a anndaa. Naam. Ngaanu mo ɓeyda. Naam. O wi wadde ko alhamdulillah yettete. Naam. Kala jiɗɗo yettude wiyan noon tan. Naam. Timmi. Naam. On noon woni Rabbil Aalamiina. Naam. Jeyɗo binde. Naam. Maaliku jamii al khalq. Naam. Jeyɗo denndaangal tagooje. Naam. Minal insi. Naam. To bannge yimɓe, wal jinni, jinneeji, wal malaa'ikati. Naam. Malaa'ikaaji, wad dawaabi, e daabeeje, wa gayrihim. Naam. E ko wonaa fof. Naam. Kala tan ko miijiɗaa. Naam. Allah jeyi. Naam. Ko miijiɗaa ko Allah jeyi. Naam. E ka miijaaki ko Allah jeyi. Naam. Sabu wa yakhluqu ma la ta'lamun. Naam. Won ko waɗi a anndaa, a anndataa. Naam. Won ko waɗi, naam, a anndaa, naam, a anndataa. Naam. Ƴeew Allah e haawnaade. Naam. Ƴeew maleykaaji. Naam. Won Allah ene jogii maleykaaji. Naam. Ɗin ko kanko tagi ɗumen. Naam. Maleykaaji gonɗi asamaanuuji ɗi nganndaa ɗin maleykaaji. Naam. Ɗin gila ñande taga. Naam. Tagiraa tan ko juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɗin, hay maleykaaji gonɗi asamaan ɗi nganndaa ɗi. Naam. Kanko tan anndi. Naam. Ɗin nana e asamaan. Naam. Ar-Rahman. Naam. Kanko woni hinirante. Naam. Ar-Rahimi, jom yurmeende, yurumkeeri. Naam. Maliki yawmiddin. Naam. Laamiiɗo ñalawma njoɓdi. Naam. Woni Allah. Hay ko wonaa on ñalawma kanko laami. Naam. Khussa bi dhikri annahu. Naam. La mulka zahiran. Naam. Fihi li ahadin. Naam. Laamu peeñanngu gooto. Naam. Alaa ñande heen. Naam. Hay gooto. Naam. Hay gooto laamu feeñanaani ñande heen so wonaa Allah. Naam. Sabu ko daliilu mum. Naam. Ko limanil mulkul yawm. Naam. Ñalawma yawmal qiyamati so tagoore nde fof yehi. Naam. Mbirniima. Naam. Kala ko wonaa Allah heddi, yehi e nder leydi. Naam. Wonaa maleyka. Naam. Wonaa neɗɗo. Naam. Wonaa mbaroodi. Naam. Wonaa lekki. Naam. Wonaa haayre. Naam. Fof. Naam. Kala ko wonaa Allah. Naam. Nana nder leydi. Naam. Allah gooto heddo. Naam. O huccitay tagoore nde. Naam. O wi limanil mulkul yawm. Hol laamiiɗo hannde? Naam. Hol laamiiɗo? Naam. Mbele ko min walla ko onon? Naam. Ana joom wurooji nan nder leydi. Naam. Président comité rural uji. Naam. Maire uji. Naam. Ministère uji. Naam. Député ji. Naam. Président ji ko fof no firno becce ko min woni. Naam. A fof ɓe nder leydi cop. Naam. Ko gooto dillata. Naam. Hay gooto jaabotaako. Naam. Ko hoore makko. Naam. Billahi wawi billahi. Naam. Ɗum gooto jeyi. Naam. Ko dala. Iyyaka, ko aan tan. Naam. Jeyɗo o sifa o. Naam. Aan tan na'budu, min ndewa. Naam. Min ndewaani goɗɗo. Eyyo. Hay gooto min ndewaani. Naam. So wonaa aan. Wa iyyaka, ko aan tan. Naam. Nasta'inu, min ballinto. Naam. Nakhussuka bil ibadati. Naam. E min keetinir ma. Naam. Dewal. Naam. Hay gooto min ngoonɗinaani. Naam. E aduna he so wonaa aan. Naam. Hay gooto min ballintaako walla min so wonaa aan. Naam. Sabu balleteeɗo waawaa wallude. Naam. Aan tan wallata. Naam. Aan jeyi ballal. Naam. Heddi fof ko ma walle nde walla. Naam. So tawi ko ballal pour ni, naam, ko ma Allah tottu ma dokka. Naam. So cellal, naam, ma Allah tottu ma dokka. Naam. Ko on Allah. Naam. Jeyi ko dokko. Naam. On. Jooni noon, naam, neɗɗo o, naam, no paamirta, naam, o wonnoo koye ñaagaade Allah. Naam. So tawi ka naalanke walla ka coolo walla ka ñaagotooɗo. Naam. So a are dimo, naam, a jahat ɗum. Mbaɗa e haalde geɗe. Naam. Ɗum haw sofa, naam, haw wula seeɗa. Naam. Murtinaama haw murta, haw murta, haw murta. Naam. Kaalanaama geɗe. Naam. Mbiyaa cin bu naree neex, bu baxee xeeñ. Naam. O murta. Naam. Kadi ronka anndi ko waɗa. Naam. A tan haw naja. Naam. On sahaa noon kaala haaju ma. Naam. Sa haali haaju ma tan o hokke. Naam. Sa haali haaju ma o wiyata ndaa. Naam. Kono sa yettiima neɗɗo o, naam, a wii ɗum ngari ko ya rokkam. Naam. Hokkata? Naam. Hokkata tanga? Naam. Hokkata mo safaani. Naam. Ma ñaññinaama kay, o ñaña kay, o waɗanma huunde. Naam. Kono no rokkam tan, mi ari njiɗmi dokkaami. Naam. Rokkata? Naam. Sabi hewde ko heewi. Naam. A haalan e makko ko tiiɗi. Naam. Alaa ko woodaani. Naam. Kaala e makko ko woodaani e makko. Naam. Mbiyaa Seyku Umar en. Naam. Ngadi ma ko jibinede kono ɓuraani mo faayiida. Naam. Ni mbaɗa, ni mbaɗa, ni a haala. Naam. Kaala wolofaaji, kaala, naam, geɗe. Naam. O murta, haw murta. Naam. Mbiyaa an kaala haaju. Naam. Allah ne ko noon. Naam. Allah saɗi yiɗi hokku ma huunde. Naam. Allah murtata. Naam. Kono noon jaɓno kam. Naam. Ɗum Allah no murtata. Naam. Kono jaɓno. Naam. Kaala e geɗe. Naam. Aan jeyi ɗum, aan woni ɗum. Naam. Min njiyaani goɗɗo so, naam, wonaa aan. Naam. Min njiyaani baawɗo so wonaa aan. Naam. Min njiyaani fof kaala. Naam. Kaala haa gasa. Naam. Mbiyaa ihdina siraat. Naam. Jooni noon mbiɗo ñaagii ma aan Allah. Naam. Yaa feewnu min e laawol. Naam. Ɗum ñaagotoɗaa. Naam. Jooni noon kanko ne, o weltiima. Naam. O jaɓanma duwaw ma mo jiɗɗa o. Naam. Yo. Ɗum woni ihdina sirat. Naam. Fewnu min e laawol. Naam. Al mustaqima, poccingol. Naam. Arshidna ilayhi. Naam. Fewnu min fewde makko. Naam. Sirat, laawol. Naam. Allazina, no ɓeen, an'amta alayhim. Naam. Ɓe neminɗa e mumen to bannge peewal. Naam. A faami? Naam. Ghayril maghdubi alayhim. Naam. Ɓe ngonaa tikkanaaɓe e mumen. Naam. Ko Yahuudiyankooɓe. Naam. Wala dallina. Naam. Ngonaa majjinaaɓe. Naam. Ɓeen. Naam. Ɓeen ɗon, ngol ɗon, ɓeen jom ngol laawol en. Naam. Fewnu min. Naam. E ngol laawol. Naam. Laawol ngol wonaa laawol Yahuudiyankooɓe. Naam. Laawol ngol wonaa laawol annasaara en. Naam. Ya fewnu min e laawol poccingol, naam, fewngol e maa ngol. Naam. Ɗum tan min ñaagi Allah. Naam. Allah ene jaɓi. Naam. Hokki mo. Yo Allah rokku en enen ɗum. A faami? Naam. Annal muhtadina. Naam. En paami ɗo kam feewɓe ɓe, naam, wonaa chrétien. Naam. Wonaa catholique. Naam. Ɓe peewaani. Naam. Wonaa ɓe, naam, peewaani. Naam. Neɗɗo kadi hoto wii noon. Naam. Neɗɗo kadi hoto wii. Naam. Enen, eɗen njogii yimɓe ɗaayɓe. Naam. Joomum en ngona wiide, pourtant enen heefereɓe ɓe ɓuri en noon. Naam. Par ce que kamɓe ɓe laaɓi deedi. Wonaa goonga. Naam. An ka ɗaayɗo. Naam. Keefeero laaɓa reedu. Naam. Ɗi so laaɓi reedu kay rewata Allah. Naam. Keefeero, so neɗɗo woni keefeero, naam, woni ko humtude haaju mum. Naam. Kala ko waɗan ma, naam, woni ko bone nan nder. Naam. Faamani tan. So rokkiima kaalis bone nan nder. Naam. So asaniima woyndu bone nan nder. Naam. So waɗiima forage bone nan nder. Naam. Nganndaa caay siyaabu ngu. Naam. So ɓe ngarii ɗo jooni e Hoore Fonde. Naam. Ɓe mbii eɓe ngasana en forage. Naam. Kamɓe heefereɓe. Naam. Eɓe mbaɗana en geɗe tiiɗɗe. Naam. En njaɓii ɓe mbaɗi. Naam. Janngo e jam, so ɓe ngarii, ɓe mbii eɓe ñaagii ɗo leydi, hay so ko meetereeji 10 tan. Naam. Eɓe njiɗi rokkeede. Naam. Tan mbiyen, ay, ɓe mbaɗen ko ɓuri. Ɗum ko ɗo kay, ko njiɗi fof. Naam. So ɓe keɓii ko ɓe njiɗi ko, naam, ɓe mbaɗa heen ko ɓe njiɗi ko. Naam. On sahaa noon, enen baabiraaɓe ɓe, naam, ɓe puntata, ɓe mbaawa. Naam. Ɗo noon kadi ko ɓeen mahoyma. Naam. Ɓe njogii haaju koye cukalon kon. Naam. Ɓeen ɓe puntata. Naam. Ɓe mbatta addude ɗum tan, ɓe ndokka ɗum comcon en, naam, ndokka ɗum ñameeje en, naam, eɓe murtina ɗum, kolla ɗum geɗe. Naam. Sabu kañum en ngonta. Naam. Ko ɗum ɓe njaha. Naam. Keefeero saay saay. Watta ko moƴƴi. Naam. Abadan. Naam. Allah wi keefeero. Naam. Sharrul bariyati. Naam. Kala ko Allah tagi, naam, kañum ɓuri bonde. Naam. Mo Allah wi noon mbiya ko moƴƴo. Naam. An ɗa, an julɗo mbiɗo noon ko an woni naafiki. Naam. Haa ko naafiki an. Naam. Kono julɗo kay, naam, ko ɓuran ɗum abadan. Naam. Ko julɗo mo wonaa julɗo, naam, on ɓe ɓuri. Naam. Julɗo baɗoowo geɗe keefeero, mbaɗa keefeero, naam, o wonaa julɗo. Naam. Ko o julɗo jaasɗo. Naam. On ɓe ɓuri. Wa amma julɗo kay ɓe ɓurta ɗum haa abada. Naam. Haa yawmal qiyama. Eyyo. A faami? Naam. Mbimi laysu yahudan, naam, wala nasraniya. Naam. Wallahu a'lam bis-sawab. Naam. Allah anndi ɓuri feewde. Naam. Wa ilayhi marji wal ma'ab. Naam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, naam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Naam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Naam. Wala hawla wala quwwata illa billah. Yo Allah waɗ en malaaɓe. Amin. Rasulillah.